machallah noonu ad diinu nasiix diine ko laa bundaral déedi fa tabarakallahu eɗen ɗaɓini tan ɓoggol ngol jiyaaɓe allah heewɓe nana e maggol kadi sen ƴeewi haalooɓe heen ɓe fof ndiwata yimɓe jeyagom njiiɗi ɗum ɗum noon wadde woto joomu en maaleykum salam watullah ampine machallah alhamdulillah ɗon ko ɗen wadde noon haade diwaan yimɓe jeyagom njiiɗiɗo en woto yimɓe ɓe nanngu heddiiɓe otage eeyi jooni noon to yimɓe heewɓe heen wonko ɓuri himma wonko ɓuri yidde nande ɗo ko wonaa haala taarihaaji baŋnge yimɓe tijjaaniya walla geɗe goɗɗe ɗum noon walla kam hayso ɗum waawa waasde yewtere kam taw no dañane programme taw ko alarba huunde ƴeewe ñalomaaji hay soko ñalooma gooto haalee heen yimɓe heewɓe nan ɗo ene nganndano juulde jokkarte yimɓe heewɓe nan ɗo nganndaa so holko joomum sujjata omo ngannduɗaa asakal ina yeeyete anndaa asakal njeeygu no waɗirtee eeyi jooni noon ƴettude tan enen yimɓe jeegom tan yo ngon ɗo tan jagga heddiɓe fof otage hantiñande fof koye haala tan e dugge ɗum ɗo alaa ngartam ewonde yimɓe ngannduɗaa ene njiɗi wuurde oo ɗoo diine walla ina njiɗi waffaade ɗo woɗɗi ei ɗum waɗi noon mbiyu tan so tawii dañaama noon ƴeewen ko ɓuri himmude ko taw joomum enen mbaawa walde waɗde darsuuji walla mbaawa waɗde goɓu ɗum ɗum to haade joomum mbiɗon hollitaama tan ko on mbaawa woppude ɗum ƴeewne hay soko ñalawma fof hay so gootol eyi ko heddii ko yimɓe mbaawa woppude heddiɓe ɓee mbaawa ekkaade heen diine mumen e ɓuri tan wonde huunde tan taw ñande fof ko ngarmi ngaraaji tan ɗum alaa nafoore e joom diine eyi ɗum noon ko ɗum tan nde yiyande jogunoon tan mbiyumi ara mi hollita on ɗum mbaawin waɗde orienté ɗum ɗo ɗum mbaɗon programme mbaɗon tableauji taw joni no pinno fof wonko mbaɗata njannga heen wooda kadi ko nafti eeyi kono jotnii tan gila subaka haa hiira pélébe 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 tan a ɓeydataako a ɓe kadi heddii ɓee kadi gop ƴetta temps men mbaɗa heen walla jookirdi e mbaɗa heen tawa kadi ko njiɗinande ko nanataa ɗum eeyi ɗum noon seerani ɓe ɗum ɗo ko onon njeyi ɗum mballon min minen yiɗɓe hettaade ɓe min mbaawa dañde komin kocci komin ndeɓindi ɗum waɗi ɗum goppata ɗum goppi min e ɓoggi hee eeyi kono sey jooni gila subaka haa huunde ko taarih haa tante taarih binndol taarih kañum neɗɗo waawa heen dañde ko yaaji sabu huunde fof kala ko taarih waɗi ma yii heen ko jicci e ko jiccaani eeyi kono ɗum ɗo mbele ko ɗum ɗo e ngannde siira neɗɗo nguurdam nela sallah sallam ɓuri mawnude kala huunde ɓuri waawde wonde taarih ɓurɗo sembude kono ayi wonaa farilla e neɗɗo tan so anndaa ɗum wooda ko haljini ɗum wala ko nanndi heen wadde yimɓe yo ɓuri abbitaade e ko nafata ɗumen ƴeewa farillaaji ɗi ko ngannduɗaa ɗum ɗo tongumaa e diine heen so tawii a welsiniima ɗum goofina tawma heen walla aaƴaana tawma heen ɗum ɗoon yimɓe ɓuri abbitaade ɗum goppen ɓoggi ɗi yimɓe ɓe mbaawa yiide heen koye mumen kono kadi yimɓe mbaawa dañde heen ko nafata tawanaa ñande fof tan pélébe pélébe ɗum ɗo jooni alanaa yimɓe men mbeeñindira tan ɗum alaa ɓeydaare e hettotooɓe ɓe alanaa en kadi enen ɓeydaare walla so tawii waawa waasde wonde kam mballondiren mbele hay soko gootude e semaine hee taw ɗiin haaluuji mbaawa arde inchallah njaaram jaɓi Saydou Nour ko kaalɗaa koo de ko kaalɗaa ko ko propose ɗaa ko yon kaal njuulu yon kaal koorka yon kaal hajji yon kaal ɗee ɗoo geɗe kono noon min ɓurmi hoolaade ko Cheikh Tidiane eeyi ko Cheikh Tidiane ɓurmi hoolaade e ɗum ɗoon to baŋnge njuulu ngu e koorka kaa e ɗum ɗo ko kaalɗaa ko ko toon ɓurmi hoolaade haa mi daña ko ittimi heen jooni noon njiɗmi aɗen de ko so tawii njuulu ngu ɗum ɗo e njontii eɗen kaala ɗum inchallah aan mbaɗanaa yimɓe darsu aɗen de ko faatee ɗum ɗo ɗariɗo Tidiane aɗen de tawa ngittantaa yimɓe kadi ko deftere jawahirel ma ani walla deftere rima aɗen de ɗeeɗoo defte ɗiɗi ko fuutankooɓe ngoni ɗoon Cheikh Tidiane ko ɗum ɗo ko Algérie ko ɗoon woni toŋga anen de jooni noon ngaddanaa yimɓe heen chapitre njuulu chapitre koorka chapitre hajju chapitre ɗum ɗo kala ko haali heen ko faati njuulu koorka en ɗeeɗoo geɗe inchallah njeewten heen taw ko toon anen de keɗɗen ɓaade noddu ɗon ɗum to laawol Tidiane inchallah kaalen toon inchallah so Allah jaɓi o ɗum ɓenni a haali ɗo yo njuulu haala yo koorka haala yo geɗe mbaaɗe noon ɗum ɗo won wonɓe ɗo nganndaa ɗum ɗo haalan yimɓe chapitre e ndeer jawahirel ma ani walla e yonta Cheikh Tidiane holto haali haala njuulu holto haali haala koorka holko haali haala ɗum ɗo hajju holto haali ɗeeɗo geɗe haalan min holto haali ɗum e deftere jawahirel mani walla defte mbaaɗe noon kaalna min holto haali ɗum holto haali ɗum haa mbaawen tuugnaade heen anan nde njanngen Cheikh Tidiane ko haalanee no juulu holko haalanee no koorka holko haalanee no hajju holko haalanee no ɗeeɗo geɗe fof anan nde ngaddaa ɗum ɗoon e chapitre aji ɗi haali ɗi inchallah on saanga inchallah njewten heen min jinmi seɗen njeewta ɗum njeewteɗen to baŋnge laawol Tidiane par ce que Cheikh Tidiane ko ɗum ɗo ceerno fuutankooɓe anan nde eɗen njiɗi ko haalanene njuulu eɗen njiɗi ko haalanene koorka eɗen njiɗi ko haalanene hajju eɗen njiɗi ko haalanene iman eɗen njiɗi ko haalanene eɗeɗo geɗe addan min toon minen ceerno amen ko Cheikh Tidiane addan min ko haali ko anan nde njewten heen inchallah oto addan min ɗo wahaabiyankooɓe
eyi oto addani ɗo Abdoul Wahab, oto addani ɗo goɗɗo, addani Cheikh Tidiane ko haali, eyi holko haalani min e juulu, holko haalani ene korka, holko haalani ene hajju, holko haalani ene ɗum ɗo e asakal, holko haalani ene ɗeɗo geɗe fof. Addani yimɓe haala ceerno men Cheikh Tidiane, ceerno Fuutankooɓe, holko addi ɗeɗo geɗe jewteni ɗum ɗon, par ce que minen min ɓuri hoolade koko Cheikh Tidiane haali ko e ko Abdoul Wahab haali ko. Eyi Abdoul Wahab ko makka woni, jannginanno ko makka naaɓe, enen oɗo ko Fuuta men, anen de ko ceerno men ari ɗo addi ɗo haalan men haala ko faate ɗum ɗo ɗeɗo geɗe jewten hen inchallah. Ɓaade ko ɗum ɗo wondi mbiɗa en mbaɗ inchallah. An mi noddima hen an jewteni ɗum ɗon e ko Cheikh Tidiane haali e juulu, holko haale korka, holko haale hajju, holko haale asakal, holko haale ɗum ɗo iman, holko haale islam, holko haale ɗeɗo geɗe gara joƴƴina en ɗo henne taw ko ɗum ɗo ko Cheikh Tidiane kalten haala mum. Minen ko oɗon min cohli joni haala mum. Eyyi goppana min Abdoul Wahab en e heddiɓe e wodɓe e wodɓe, addan min seernaɓe men Fuuta ɓe ko kaale juulu e ko kaale ɗum ɗo ha teñti e Cheikh Tidiane. Eyyi par ce que Cheikh Tidiane o kañum woni sanat o, il faut ko sanat yimɓe gara gummoto ɗum ɗo to fuɗi to gara anende tello ha ƴeewa ɗum ɗo sanat o ummade nelaɗo sala sallah sallam, anende ko heeɓi yakasa tan lamana man ko gadden hen juulu, gadden hen korka, gadden hen ɗeɗo gueɗe inchallah. Ɓaade ko an haali ɗum an Saydou Nourou anende to wuuro Calaga. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbiɗa Tarik janggataki Saydou Nourou, mbiɗa fatma ɗo en oɗon domaine. Eyyi mbiɗa fawma ɗon oɗon domaine. Sira ko watte, holko yimɓe mbaɗata sira, sira nelaɗo sala sallah sallam ko watte, holko sanat Cheikh Tidiane ko watte, holko ɗeɗo gueɗe mbatte. Eyyi so tawi koye tarihi janggetake holko mbaddata sanat, sanat ko callalal, ko jokkodiral, jokkodiral ɗum ɗoji yimɓe, yimɓe ɓe awa haalde ɗum, so haaltani leur date de naissance et leur date de décès, ce n'est pas possible. Donc sanat o tottikari, o tottikari ɗum awa ɗum ittude. Eyyi ɗum ɗon koye gurdam ɗum ɗo diine o jeeya. Eyyi mo famani ɗum foof famani diine. Eyyi koye gurdam diine he jeeya, sanat diine o koye diine he jeeya. E ko ɗum noon ko ma laaɓa kala neɗɗo kaalɗo hadis walla haali haala e oɗo l'islam anandi woodat oɗo neɗɗo, anandi ɗo waɗa sitiye, anandi e ɓoggol ngol, ɓoggol Allah ngol. Eyyi so tawi famani ɓoggol ngol ko ngol woni inchallah. Eyyi joni noon o waɗe sitiye holɗo fuɗi, holɗo joofi, anandi holto ɓetatede o haali ɗum, hol instant mo haali ɗum, hol instant mo haala ka joofi. Ɗum ɗon il faut fo o ɓete. Eyyi maw ɓete haw ande anande ko haali ko ko woni, anande beele ko moƴƴere o haali walla ko bonande o haali. Ko ɗum ɗo woni ko duttani ɗen ɗo, anande diine o wonko haali, ko haali ko ne leeri, haali ɗum ko yontaji gandaɗi, anande e nder histoire, e nder histoire woni tarih. Anande enen arɓe caggal ɓe, enen won guurɗen anande to bangue tarih. Joni noon on saaha yonti enen koye jamanu men gonɗen, anande eɗen jiiɗi hutorade ɓenniɓeɓe ko kaali ko. Anande defte bindaɗe e tijani ɗe haalatoɓe ɗo ɓe nodditori ko diine, ɓe gardi koye damal diine, ɓaade ɓe gardi damal diine ɓe jaaborte koto jamal diine. Eyi enen ko kalten ɗo, kalten ko diine, ɓe kalte ɗo tarih ɓe haalate ko tarih yimɓe anande nodditoriɓe l'islam. Sinno koɓe yimɓe woɗɓe tan ɓe gonno, anande ɓe nannani koye mabɓe l'islam o, anande ɓe kalani hen, jarata wadde ko yimɓe ne kaala haala mabɓe. Ɗo ko chronologie de temps gonɗen, anande gam ɓedde neɗɗo foof holto woni, holto fuɗi, holto joofi haala mum ka, holde haali ɗum, hol hitande nde haali ɗum, holmo haaldi ɗum. Ɗum ɗon ko ɗum ɗon woni jangde, ko heddi ko wona jangde, saabu ɗum qur'ana haalani ɗeɗon gueɗe inchallah. Eyyi mi jokka heɗade o jooma o, sa gayni bindol ngol binduɗa dow ngol, mbiɗa wonde Hammad Diallo ko haali ko ko gonga, gara jokkanama inchallah. Eyyi so tawi ko bangue programme mo kalɗa o, wonde programme aɗa yiɗi waɗe programme, so waɗe kam Malick ne jogui programme mum. Eyyi ganda ɗum programme Malick namdoto joom dental ngal, e kala dental ngal wawi wonde ko yiɗi jangguinde ko, kañum ko yiɗi jangguinde ko, fannu mo jangguinto o, anande yo waɗane ɗum programme. Min mi waɗa oɗon programme. Eyyi taw ko ɗum ɗon kalanmi, te kalani koko jinmi haalde ko, ko jinmi jangguinde ko, ha Fuutankoɓe piina paama ganda anande o funtu funoru wawa yaade. Eyyi ko ɗum ɗon woni ko ummini min, min kaala ɗum haalaɓe ceer. Ɗum noon ɗon yo leer no fewi. So ɗum ɓenni gatta e konngol Hammad Diallo, won namde namɗa ɗon, anandi Hammad Diallo kam yehi laawol mum, ande gara ɗon. Eyyi awa a ɓurani yimɓe Ahmed Baro, a ɓurani yimɓe e ɗum ɗoje Cheikh Tidiane, a ɓurani yimɓe e ɗum ɗoje Alhaji Malick Sy, a ɓurani yimɓe e goɗɗo bawɗo foof, Fuutankoɓe bawɗo wonde foof,
fuuta ko fuuta men ko eɗen ndendi, l'islam o ko eɗen ndendi, anende hay goto wawa wiide yomin kaldu ni walla yomin kaldu ni, min gandi tan so min kaala min kaadata koye needi min ƴattata ko min kuɗata min ɗuminta, so wona neɗɗo kuɗɗo min somin mbela min jofto so min mbela min mbasa yoftade. Eyi jedduɗo min yeddi komin kaali ko fof inchallah min garta e mum, min gadda dalilaji amen laktudi, anande min joƴƴina ha ƴeewe yimɓe ɓe ñaawa, ganda ko woni gonga e ko woni fenande, ganda no gonga fin haaldate eno fenande yondirte e ɗum ɗo e gonga inchallah. Professeur enen en naddani hay goto, enen kay hay goto en naddani goɗɗo lawol dar ka an wi yimɓe noddi komin kay goto naddani hen. Min kay ɓeydinoɓe arde ɗiɗo ɓoggi, mbeɗa andi kam jiyaɓe Allah anduɓe bindi nanayi, mbeɗa andi ɗumen nanayi ɓoggi he, enen kam ko ɗum woppi en ɗo, wonano ni hollirde lawol ɗo gonɗen walla ɗum wona ɗum keɓ wona ɗum himmi hen. Enen goto men ala ko pesata e oɗo diina haydara, ala kadi ko wawi wannude neɗɗo walla ko nandi hen. Enen kam woppi en ɗo tan ko yidde ɓeydade to bangge alluji, to bangge alluji hanti ko cuɓiɗen ko en cuɓima ɗum ha paari. Hanti kam inchallah ñagna Allah kay hanti ko Allah rokka en no pandinirɗa ɗum ɗo ha maari taw en hen. Ɗum kam hanti ko sungo gasi heedi bangge mimi ardani ɓoggi he pour mbeɗa yaltine e tijjani e ɗum il faut yimɓe paama ɗum. Addi kam hen ko komi almudo mbeɗe rerɗo e gandal ko keeɗimi foof ko ganduɗa ɗum ɗo ina waɗami gartam mi ƴettami watta e ko joguinomi ko mi yaara doole. Heddi noon ko saaha wonko ina wella kaalo mette keeɗiɗo nonno mbiyete ko hudithimara ay waturiki shawka li shajara, sa ari neɗɗo mo ganduɗa ni oɗo ko jogorɗa hebde ko kañum furɓirde mi bindi, kono aɗa tawa ina haala e haaluji ganduɗa ina haala e ceerma haaluji mettuɗi, kono noon beele ko a yahat ala a yahata a jooɗo adal a wonat ɗon muña jaaja. Ayi saabu sa tawi lekki jaaɓe ne waɗi guiye aɗa sohli ɓesnoje ɗe a wiyata ha ne waɗi guiye tan darmi woppu ala wat feere ha puntodira lekki itta ɓesnoje ɗe goppida noon hanti lekki ki guiye mum. Eyi ko ɗum woni kode simara waturiki shawka li shajara, enen ko on position joguiɗen e ɓoggi he foof no famɗi e ɓoggi wonen ɗen gonani. Kono noon gonirɗen ɗon tan ko yidde ƴeewde so tawi wonko jeyaɓe Allah ɓe jewti ko bangge darsuji walla won fahmu ganda oɗo fahmu de ɓeɗe manquirano ɗum mi ƴetta mi watta e gueɗam. Maata ko aduna boni tan ha battumi dugdede ɗeɗo gueɗe, kono ɗum ɗo wonano usulubam ni, usulubam wonno tan ko heɗade so mi yi ko ɓuuri gandala mi ƴetta. Eyi amma noon ɗo ganduɗa ɗo haade kamɓe ne Allah jarbi ɗum ko e ceerno ma hanti a muñat tan ha ko jiɗɗo ɗaɓɓata ɗon ko ɗum so wi kadi ha ronki hejjeji men kadi jaaha egga ɓoggi ɗi ne jaaji. Eyi kono ko enen kam sungo men kam ko yidde beele moon ballumen mbaɗon darsuji min mbawa dañde hen ko nafata. Enen kam ko ɗum wodi en ɗo enen en mbiyani hay goto yo jaggu lawol walla o yowasa jaggude. Enen kam eɗen gandi ken ganda foof hurri e men o kam e sumgo men kam ko enen jeeyi sen maayi janggo ko enen kasbe komi enen minen namdete holko woppinomin lawol nelaɗo min jaggue tijani ɗum ko minen kasbe minen kujjidirte ɗum wadde ɗum ɗon wona ɗum kam laaɓa wona ɗum addi en ga addi en ga ko bangge bindi ken almuɓɓe eɗen jiiɗi wooda ko ganduɗen wonko majjiɗen ha heewi e wonko majjiɗen ha heewi. Nonnoon neɗɗo wona foof ganditta a andat hunde tan ko heddi ko kadi ɗaweɗa joni noon a wonata ɓoggi tan aɗa ko so tawi wonko jiiɗa ko semma seeɗa ƴetta mbatta e ko ganduɗa ko ɗum tan. Kono noon affaire lawol tijani kam ɗum umminani en eyyi ko ganduɗen hen ko eɗen jettuɗum Allah eɗen kandini hen eɗen dawa hen Allah eɗen ndeeƴi eyyi en mbiya noon hay goto yo jaggu walla woto jaggu eyyi joguiɗo kadi bonande mum walla joguiɗo kadi yiyande mum kadi bonande ɗum kadi kañum hen toon saabu goto men foof koko waɗi ko mbe sikki tan ko ɗum hasbirte hasbirtake koko haalani walla ko waɗani ɗo noon haade wonko ɗaɓɓanmi ɗum tan mbimi noon yo mballu en gabba ɗon e bangge bindi eyyi jiɗɗo hen dañdo ko nafa ɗum ma huccu hen. Amma noon hanti goto foof ko fiɓi ko ɗum hanti wona haala ittata ɗum wona duka ittata ɗum goto fo hanti ko yii heptini ko nani hen yo Allah moƴƴan ɗum inchallah. A gonga noddi kay an ko garɗa ɗo ene ɗo ene ko lawol tijani tan adduma ɗo mata meeɗa wiide ɗo enne ɗum ɗo gonɗa koye awde amin gawa eyyi ɗum adi hay jiisi ɗum canal tan baade kalɗo tan ɗum anani gonɗa koye rubde ananni aɗa awa haalin ɗum ko ɗum adduma ɗo haydala goɗɗum addanimo ɗo hay dara addanimo ɗo. Joni a haalni ɗo yimɓe haala juulo a haali ɗo haala korka yo yimɓe goppu ɗum ɗoji haaluji ɗin en jaaɓi eɗen goppa eyyi eɗen goppa ɗum ɗon. Kono noon alay saago cuɓoɗen deftere men cuɓoɗen ceerno men jangguinowo en eyyi haadema yaade aɗa janggoye to wahaaɓe en kooɓe makka en ibnu uthaymin en ibnu taymin en min noddumami ko yo ar ko kalɗa ko ko propage ɗa ko bangge juuluto e korka e ɗum ɗo ɗum
ngaren do Cheikh Tidiane do inshallah jippoden les yewen ko Cheikh Tidiane haale juulu holko haale korka holko haal dum do goppen ko heddi ko mi jabi eden goppa ey kono non yakaren dum do laslimen ko dum do Cheikh Tidiane holko haale juulu holko haale korka holko haale hajju holko haale dum kadi umra holko haale dedo gede inshallah njangen taw ko deftere anen de gaddana yimbe inshallah baade an ada andi dum do ada andi lawol ngol ko lawol he jeera ko hen dillata won ko jey sabab ko ma do wonato jo non gaddana yimbe ko faati juul o to wi gara hallo dum do dum do li don haluji ngala do biida ko yimbe kan juul jo non eden jidi Cheikh Tidiane holko haale juul eden jidi holko Cheikh Tidiane haale korka kanko ni cerno futan ko hein kanko ki elhaji mar futi tal ko dum do Cheikh Mohamadou Al-Ghali almudo mo tottuno kadi totti elhaji mar futi tal anandi donc njuru kay korka kay de do gede ma ngona hen ani Hammat Diallo fo do nodda do en ngare kalen anen de to bangi chapitre njuru chapitre korka chapitre de do gede taw ko Cheikh Tidiane adani en dum don taw ko Cheikh Tidiane ka ko to mum ummi ko ton ngittaten lasdi o tello den e sernabe anen de challal ngal payen ha les anen de ha jettuden fo do ta wona neddo goddo lombi don kono fof lasdi o ndutten dum Cheikh Tidiane baade ka o yitti anen de directement ko yaqzatum la manama ne la dalla sallallahu alaihi wasallam donc den pa kala halu njuru Hammat Diallo ñan fu ni haala haala njulu jono eden namdimo yo ardo inshallah kaalen haala njulu kono non sanad men anende ko dum do ko Cheikh Tidiane tan neladal Cheikh Tidiane tan neladal enen ko dum cokulden joni ey ko dum woni ko cokulden c'est tout ngara don Hammat Diallo gondo do no so ari yo ardo yen mam jaggu o jomo ko kanko ne mi wada mo informer parce que ñan fu mi yimbe kal njulu yo yimbe kal kork jodi non mi namdimo mo dum don hankati mi yidi hankati baden dum don baden dum don hankati dum do ko an propose dum Said Nour min jabanima kono non dewaten ko Cheikh Tidiane ko Cheikh Tidiane dewaten to bangi njuule korka e gede baade non dewe Allah de fof dewen Cheikh Tidiane anande njuuru yo ar hen korka yo ar hen gede de fof yo ngar hen ko dum ngoni ko namdada inshallah anande ko cuubi den wona hala lerka dum c'est indéfini on appelle ça indéfini ko cuubi den holdum ko lawol Tidiane kalta holdum wala holdum holko cuubi da enen ko cuubi den holdum holko cuubi da hal halaba so tawi ko lawol Tidiane kalna yimɓe mbiɗa ñin mi suuɓima lawol Tidiane ko hen kebbro hen maaya e laaɓa ceera kono enen ko cuuɓiɗen ko holɓen enen otonaw kay oto waɗ keewal kay wi tan min ko cuuɓimi ko ko an suuɓi eyyi joni noon a propose yimɓe njuulu e korka e ɗeɗo gueɗe mi namdimama joni noon ya ardu ko cuuɓiɗa ko suuɓgo ma ngo anande mata kay korka nan toon njuulu nan toon ɗum ɗo hajju nan toon foof nan toon neɗɗo kay mata suuɓota ko tawa ɗum ɗo dewal Allah ala toon joni noon ngoɗon sumgo ngo cuuɓiɗa eɗen namdi toon njuulu korka e ɗum ɗo chapitreji ɗum ɗo tawa noon lasli o ko ruttade anen de callagal sanad hayeto Cheikh Tidiane ko ɗum woni ko namduma ha wona mbi yimɓe yo kal njuulu yo kal korka joni noon min ko ɗum namdima mi yiiɗa ko Abdoul joni mi sohlani ko Abdoulhab haali ko fate njuulu mi sohlani ko Ibn Uthaymin haali mi sohlani ko makkanajo haali e njuulu anen de joni ko gueɗe ɗum ɗo baade mbiɗon onon sanat mon tan directement ko junngo nelaɗal sasam ɗum ɗon kay ɓuuri hesdude par ce que Cheikh Tidiane ɓooyani ko ari anani o sanki ɗo ko 1815 nelaɗal sande sankine ko ɗum ɗo 632 woɗɗi ha ɓurti dawal ngal ne juusi habruɓe keewi joni noon kabaru ɗum ɗo ɓurɗo ɓadade o kay ko on ɓuuri wawde laftude ɓaade kay kanko itti kan directement koye nelaɗal sallallahu alayhi wa sallam anani ko noon mbiɗon joni noon eɗen jiiɗi sohlude anani de ɓaade itti koye nelaɗal sasam holko nelaɗo sam haalimo njuulu holko haalimo e korka holko haalimo e hajju holko haalimo e ɗeɗo gueɗe joni noon gaden ɗum ɗon deftere noon adinde winnayede nde Cheikh Tidiane waɗi dicté anende andade ɗum ɗo ko Cheikh Tidiane haali ɗum ko deftere jawahiral ma ani nde windi Aliul Harazim eyyi han so tawi deftere wonde ne woodi nde o windani hoore makko anende kanko Cheikh Tidiane peññino ndeɗon deftere kalnoon yimɓe chapitre njuulu korka ɗum ɗo dewe Allah ɗen poɗɗen wadde ɗe anende ɗe Allah yamiri en ɗe ko ɗum ɗon woni komin cohli ɓaade ko ɗum woni namdiɗa min kay komin namdima koko namdiɗa ko tan ko ɗum ɗon min cohli kono min jiiɗa rewde goɗɗo min jiiɗi rewde ko Cheikh Tidiane ɗum kay c' est très clair min jiiɗi koye rewde Cheikh Tidiane pour famde ɗeɗo gueɗe ɗeɗo namde min namdi ɗum ko Cheikh Tidiane min namdaki ɗum goɗɗo eyyi kala bawɗo ɗum ndedi yo addan min sanad ha yetto Cheikh Tidiane ko fate njuulu kala bawɗo haala miɓe addanimo sanad ha yetto ɗum ɗo ko fate korka ha yetto Cheikh Tidiane anandi ɗeɗo ko namdiɗa ɗo njuulu korka hajju wonde ɗum ɗo c' est 5 pliers de l'islam woni ɗum ɗo ɗiɗo calɗi joyyi anande l'islam haade men natande saldu liman ndu min cohlani goɗɗum ko islam o min gadi
min nandima an Hammad Diallo yom gaddan min ko faati e ko Cheikh Tidiane haale de do gede yimbe yewa dum naftoro professeur Ndiafo dam sedo ko mi jaggudo jangina ar jaggi ojoji nay ar jaggi ojojam nay ojo gaddan on 5 minutes dewden on 1 minute deftuden on 6 minutes 47 secondes goddo dewden on ko 3 minutes ça fait 15 wala 16 minutes on fota ko mbeda bonna kerdi am te kom jangino njafoda min ne njafoda engage haali ojo gotuna de jata njafida ko njowdira ojoji fo jaggi nimaram njafoda am sel ko mbeda jaggi kom jangino wa alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh darul islam chalina mon juram nyagna lo gardu goldum de cheikh mohammed mahaba to dum da hab leedi france salina ma juram nyagna mo jere ewa odo so dum do kadi hamad jallo mi jaggi do nimaram njafoda gonda ko jangidi ni ban wotte dum do jangina kono non sa ali nandi mani ko arda ngewten ko faté njul ko ak hajju e dum do kono non sanad men ko Cheikh Tidiane ay nusaten ko Cheikh Tidiane kon ko halé njul kon fu on lu fu njul dedi holno ko ak bo fu wadi redi holno hajju fu wadi redi baade kay ko kanko woni dono nelaado Allah sallallahu alayhi wasallam de do gede kay ma taw patal enen hal mako joni non ko dum don woni ko nyaagi den Allah anan de nyaagi den mo an anan de ya wallu yimbe ha njehen ton insha Allah halana en alen de ko faté njulu ko arka dum do jéran ko Cheikh Tidiane haali cierno futan ko kanko woni cierno men jorni jadi ko mi nangi lawol Tidiane yayi kono non nangar mi lawol Tidiane alen de ko a condition taw ko Cheikh Tidiane ko kanyum haalan en njulu kanyum haalan en ko arka kanyum en haalan en hajju min hankadi mi rewane to waha bi to ko do ndewmi adda dan yibe dum do yayi sanad men tan directement ha Cheikh Tidiane to ko faté njulu sanad men tan directement ha fata do ha faye dum do to Cheikh Tidiane ko faté kork sanad men tan ha faye dum do Cheikh Tidiane ko faté hajju sanad men tan ha yetto Cheikh Tidiane ko faté fof yelo gede fof ndewaten ko to dum do to ko Cheikh Tidiane ay hay go en goppi wa habiyan kobbe ay en goppi wa habiyan kobbe joon ko Cheikh Tidiane jagure ay joon en nangi lawul Tidiane kono non en baaba nangude lawul Cheikh Tidiane so wana tawne wonde njuru kork hajju e dum do de do gede de worone e dum do e tani ko di yo ala halane yimbe tawan duttiden ko deftere jawahiral maani anande wala ko dum do deftere dum do de windi kanko hore makko tawana goddo haali taw ko ton duttiden inshallah kaden hala njur kaden hal ko inshallah der fatma hen Ahmad Diallo ya an Said Nour sir sir am be xeha man ko faande bide adan njuru ko gortan njuru Cheikh Tidiane yo an yo goddo yo ay al haqu la yaqtarif gongo lurata njuru ko gortan kala do baada dum heboyde mo Ibn Taymiyyah e mo ana e mo am mo sheikh fof juuru ko taja ha fari dum don ala maslaha kala no addira goddo mo gaado addu fof ko wana no nela no Allah wirini ala tabino rama dum waddu do jarani di jarani ma addu yeto jarani te kal gade juuru kam fari laaje en hajju en deere gere kay dum do kay jarani goddo jarani heto to jaatu ma ami ala sens gongo gotano safara laabi ay jabbe awa dum kala ciowdan gotul apari hen awa wi ara sohnu laabi da dañu ko nafar gongo non way gongo lurata e jono stay gongo jidden dum don himman kadum don ala wana shar ma jaru ma an are mi ba andu diinu men defte de wana dum yaata e ran kay joni dum bi mo ha dum keddi hen te min hoora ni wana min jippoto pro holdo min hay dare wana ni hen kadi anjus tay kam ana hali hunde ayya ka hen ma beedo wadde deejal mimi addata darsu kum hedortan mi hedortan dum do tan fofti ni kam deke joni min kam hande ala hen ko gon sakam beede qime hen yima addu nangam wala hon wadde kon non kala baado wonde goddo ko wana min so sa wahabiyen ko baado wonde fof addanam darsu tan min kam mi hedo dum fa woni mi hen de min ko on proposition gaddum kono njuru kay jarani na jewu yeto deftoto walla hajju en ala sans haare ko gortan kala wadirani no Allah wirini to bangi njuru en asagalen maada wonde fof sa Cheikh Tidiane so goddo hanti dum don ala muhim ngoppen jeddi yahene raison yahene gonga yimbe jatta tamen tan mo baldum do haydar Allah min joni woto noddam woto fayam de wop saara jabi de tan ko wana enen ko yo ngara mbada darsuji kereden nte mara bur foftin enen dir fof mbare ne ummoden do bogge hala ngona hettoro dum kam ben burade dej alni jonga an so tawi a hali hay gor watta ma talik saka wiyana na wiyana yurno ko batta ho melne selli wala sella ay an kam ante Allah hisni dum so goddo ari kam wona min ma hedoro darso sababu ne wiidana yurno hen wonko timmi wala timma dum do fof
Allah dandi kam joni mi wana min dar wana mi wiyani mi be dal dars min kam mi hadas min kam mi suddi mo wonande on kedaro ko en goppi himbe kam ngabbitoro e jangde bel ma ko nafi dumen wona ngoto wona ngoto wona ngoto parce que juulu dum do dum annaba dadi be ne juulanno e mede jogi dalilu laptudo cedo annabi dum do Musa anande e lenyol mum ne juulanno e mede jogi dum so tawi ay dum ni dum mi addan ma e nane qur'ana e banko juulu wona ngoto Isa ne jogi ne juultanno anani annabaade fof ne jogi ne juultanno anani min choklumi ko juulu baade wonti anani kala ko hesdi kala ko hesdi ko dum do ni be fori jaggude kala ko hesdi ko dum do ni be fori jaggude ko umme nelaalo kay ko hesdi kay dum don kay buri laptude ko buri boddude 632 nelaado sanki anani o sanki ko 632 e no yimbe kalda 570 dum do 632 wona ko non biido dum do ni be fori jaggude ngal do dawal ne waddi akudum mum anande e 1737 certi jan jibina ko 1737 o sanki ko 1815 ko 19e siècle boyani o yindire ne la sam yak zatam la manama tottimo ko nafata anani ko yimbe baaji huutoraade joni non mbele njulu nani hen mbele korka nani hen mbele hajju nani hen mbele deedo gede nani hen so tawi aden hen minen min gala haaji e wahabiyan kabe hankadi min nangi lawu tijari mande kono min nandi ko dum do ko certi jan halen en ko faate ko wasi en faate njul hol ko wasi en faate korka hol no holliri en nelaado do sallallahu alaihi wasallam ciagal gal do dawal 632 hayati anande 1737 gal do dawal anande holno yimbe kesniti mbadirta njulungu ha hesda anande tawa dum doji erraji badadi don dini gitte anande yimbe nanga ko cheikh tidiane yi ko dum don min nandi mani damal njulu damal korka damal hajju damal dum do deedo dame hol ko cheikh tidiane haali hen ko dum don ko nandi mani min kay ko kala man ko ne leri cer ene laabi cer min gala haaje goddo min nangi lawol tidiane on tampini min on bidon kanko man ngar min gonta tidiane hen ko de min nangi lawol tidiane anande min jabi amin nanga kay wana min nangi min jabi amin nanga kay kono non sardi o min jida wuppude njul amen min jida wuppude korka amen min jida wuppude dedo gede te kanko kanko woni battinido o yindire nela do la sala sala maro nela la sun ka jira mo yo aro hala nibe goddum tan taw njul ala hen taw korka ala hen taw hajju ala hen taw haydara ala hen te ko dum goppuno do joni non nandi mon anande ko yon kalan yo ngaddan yimbe anande deftere jawahirul maani de so de benni wodo kam mi ala mum bindol biyetedo dum do no wi kadi dum do biyaro totti alhaji say ndo say kumaro anani hay bindol goto nyalnam anani so tay gadi on jigi bindol mo adira dum do wodo muhammadul ghali ko kudo wodo deftere jabahirul mani say kumar mo makko so tawi kanko ne wonko jogi mi meeda yidi bindol makko kanko kalne yimbe yayi min kam mi meeda yidi bindol makko say wonde yida bindol makko kanko ko hali ko adde odo aduna ngadana yimbe yayi elaji mar windi deftere yeri ma certi jan o do windi de o do ni kadi alil harazim deftere ni yedum do jawahirul mani jonon dum do o do ni yetno kadi muhammadul ghali mo bi don totti o do deftere jawahirul mani kanko ne holko windi holko addi holko hali tawana tan yimbe kalani be tan biya kaari bi ni fotte kaari wayni wari ni dum ma jeri fari walo ko dum woni ko namda da jonon en cokol den ko juulu ko arka dum do e dum an yimbe yum kal hala juulu jono minen min natti soklude wahabi en ko be minen min cokli dum do cheikh tidiane ko haale njul holko haale ko holko haale be lo gede on haala yimbe haala gorka ko haali kon leeri so tayno wodi biyam mi wodi so wodani biyam mi wodani tidiane juuli marana hoori marana wadi de do gede mi soklani ibnu taymi bi ma mi soklani ibnu taymi o cheikh tidiane kay baade are dum l'islam he mana kay ma haala yimbe kam baade njul mana kay ma haala yimbe faate korka ma wara ma haala yimbe faate hajj ko mun ko nanda da o are aduna he o woni hen dawal o woni hen o wuri duubi chapande jeedide jeetati duubi chapande jeedide jeetade fo haalani korka o haalani njulu haalani dum do min choklani goddo kanko kay ettudo e nelaado Allah directement o yaga zatam la manaman o fini o mo wuti nelaado Allah dum ni ko dewal gal go to min jidi rewde yo adda min namdi ko pour min baba andude holko serndimo e wahabiyan kodde holko serndimo wahabiyan kodde ha ko madda ko addi ko joni non amin jidi andude njulungu min njulan adanungu anande korka kamin koran mo ka adanka anande duuji ni dal sam jangini min di
yedo gede de min tottaade fof kanko addi goddum ko dum do joni non min dum to ko addi ko ne leeri won wado gedum amin jidi wadde dum kono amin jidi nawdude hen julungu kono julungu waade wonti o hesdi rini diine o addi ko hesdi ko addi ko hesdi ko julungu holko haali hen korko holko haali hen deedo gede holko haali hen dum gan leeri ko dum min cokli tay o meedi julde yo hollu min no julduno so tay o meedi horde hollu min no horduno so tay o hajji hollu min no hajjiri mara kay dum do buri latti hein wala ko non biido baade ko dum baa do latti min ko dum min cokli nedda kay ko sokle diine ko ko dum do woni ko tottare baade ko yindire ne laddo sam yakasa tan lama nam jonon chapitreaji diido do lamal damal l'islam gal anande shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ad iqamus salati itaa'uz zakati wa sawm ramadan wa hajjul bayt baade ko yindire ne laddo sam mara ne laddo sam ko wiino kay wasino o rimbe moppu ko anande mata kay wiiramo tan yo artan en yindira tan tawa wiyadimo yo ar verifier wonde ko dum don kadi njulu men ngu dum do est ce dum do eden bada dum no podde badir dum ni wala est ce ngopingu wala dum do gede badi non ko dum don ko nandiman ala sens ko onon on kali Abdul Wahhab Ibn Uthaymeen on de wi ha mbidon be do ko wahabi yan ko be dum do bayini Hammad Diallo ko dum halata nyande fuf ada wad dum soutenir ni ne min nati am kadi ko walaade holaade be ey Hammar Diallo haale mabbe wi ko gummi ko najji ko Allah do seydaani anande woni don wayini watini joni neddo so day woni Allah do seydaani ar yettay mu njulu ar yettay mu korka ar yettay mu deedo gede minen ko ton min yettanno joni min goppi ron joni min goppi ron amin pade mun anande ngadda non min ko dum do ko mo Allah do nagi dum do seydaani do fudaani do anani baade mbi don fudi ko dum do ko set ko malal fudi do set jango anande ngaddane min ko cheikh tidiane do min baasa jotindirde Allah do seydane no bidon no wana bidon Abdul Wahhab wa Allah do seydane ni neddo ne jatta njulu Allah do seydane hmm neddo ne jutti jatta dum do dewal Allah e dum do Allah do seydane hmm ko dum don min bi on ngoppane min galladi seydane di bidon ben jetti ko galla Allah do seydane jettube wi hadire bo habbe ko be jettugo Abdul Wahhab Abdul Wahhab ya Allah do seydane Allah do seydane non neddo jatta dum dewal Allah mara nañal fu dum won kalto joni non baade cheikh tidiane ari hesdi rinande yimbe diine anande joni amen jidi faande baade o yindire ne laddo so sam ko ne laddo sam wasi mo bangu julu to bangue korka to bangue hajju to bangue dum do dewe Allah de woppuno adam do de ko dum won ko nandi mam chal nur ani Hammad Diallo ngare do cha professeur anda odeji ngadi ha jena woppane an koy programme ma tan ganda arna haalem kon non koy programme he ganda ngay koy programme ngonda anda fitan ko kaami ko ham mo hawrnaani dum sabu rabbide ko sawde maadi fu arna arna haadi ko do gonnoda gonda a wiyani e yani ala wadda andal landi ndondiri tan andal wura ma tan ko tinda fuf ya jofo min tan ya jofo tijani ada hal hen an ko dum woni ngartam ma won hen an hanti faami message kon ido o joni fo joni sa wi ya e ngorni Musa ant feewi min kam ko porpo wonko ngaddumi tan ko ngaddum ko non wana ina jabbe walla dum ko proposition enen dendi tan be jeegi hen yande kal kon wiyani yo won walla waso won kon kam sum dañi kam ko non jidirno so gasaami kadi ko gotum nono njaram andi basan war duñu batan o joji tawa furtane da dum hawri nan tan min kay programme ko programme di gar min neddo fuka jogi programme an kay ko kalmi ko hawrnani min parce que artane programme anani min holno ngartitume programme jinmi go jeugti den mi namdima do namdal mi posi do henne une méthode anande programme jidda o anani jinmi ko ngaren hen baden dum appliquer min kan jinmi ko jeugti dum do no badirten kono non mi haali condition won condition mo pose mi anande jinmi ko ngara dum do payena dum do cheikh tidiane yabo ko cheikh tidiane cioklu mi soklani goddo cioklu ko cheikh tidiane mi soklani goddo mi ala haaje goddo wahabi en ko be gopanam dum en haala mu en ko cheikh tidiane jinmi yo janginam ko to jangde de jinmi ko yo ummo ton ko ton jinmi ni marana ko woni cheikh men enen fuutan ko hmm ko dum de woni ko namda da jab gonga ngara don ko don cuklumi hmm mi wa jab de programme parce que dum ga programme kay mi jabi kono non mi totti sardi o mi natti jogade haaje wahabi en ko be Allah do seydani mi yettata mu diine hmm ko heddi hen ko mi yettata Allah do seydani diine min kay Allah ko wire Allah do seydani kay mi yettata mu diine Muhammad Diallo wi ni joni non baade mi yettata mu diine
odo yindire dum do tan dum do hakkunde tan 1797 tan e 1815 o yindire neral sesa hokkimo dum do ko laabi e ko faati odo diine hmm ko ganduda horema ko lawol malal bidon lawol malal marake lawol malal kam yaadata ko njuru yaadata ko korka o yindirta neral sam kam halam goddum kam tawa halnani mo hala dum do njuru halnani mo hala korka jonom bedi yidi anandi ko jaharmi be tampo e jama ko hani anda nelaado holno qabdiranno hani anda holno nelaado dum do sujjiranno hani anda no nelaado jodorto no yedo gede fof wona rewde to haa biyabto ko challalal tan kay directement ha yetto Cheikh Tidiane anandi ngal don challalal non kala de kokkuda dalilu ma kokka dalilu Cheikh Tidiane holko yiyande mum e dedo gede e dedo ndudo sandu l'islam ndu ko gede joyi gondo sen ngayi don en nene sandu ndu imanu ko gede jeegom hmm an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa an tu'mina bi qadri khairihi wa shari'ihi wa hadi yanga jangini yimbe dum eh joni enen chokul den hol yiyande chagal ne Cheikh Tidiane yindire ne laa dalla sallallahu alaihi wasallam anande hol yiyande makko anande e halande yimbe sandu limandu parce que liman ko kanyum ni bernde bernde so tawi jaggani hunde anande dum don futti kay dar firtani eh parce que bernde ma jagga golle ngolla day joni non holko haala yimbe saldu lisla dum do iman du ko Cheikh Tidiane namda day chalal ngal ko ma jetto dem Cheikh Tidiane hadi men benuto nelal day kam ko ngari kam ko hedi nelal dum men parce kango fecciata hmm jonon jehen ton day ko to Cheikh Tidiane to ko ton paden day so tawi dum laabi halabi saldu lisla dum do iman du gasi halabi anandi benene saldu ihsanu holko Cheikh Tidiane haale ihsan day sen gayni bennene saldu wietenu dum do alamatu sa'a holko hali hen kala ko firtete ko gandanda hore man foti firtete eden gandi dum do rewani lawol ndewene cierno men Cheikh Tidiane dum do holla en lawol holto podden laade ha ndanyen ko podden hebde ko dum woni ko namdada dum non c'est pas la peine ko adagi ada dum ni ada hen goddum min ko kalmi ko ne leri ko kalmi ko ne leri ma question est très posée kadi c'est méthodique anande pour mbalen ibude dido dukoji anande tawa eden ngandi do gonga heedi ko dum woni ko namdala bismillah ma dum do eh ma sa affaire dum gongol kam dum kam ko yewtar tan arande so tawi jeen mo kalta ona jogi alwal wahabiya min be resoube alwal tijaniya eden en jeew enen fo en gonane e sunna nala sallallahu alaihi wasallam Allah yidi yarli min ko mi jaltudo ara jaggi ko mi jaltudo min bere jaggu bere somma ka jaltudo hanti enen en kalaane sunna hanti ko dubundiral won don ay kala hala fo no jogi tan ko addata ko faala ka faamete hen e mino joni amuru banen be do rubanamo hor ko dubantumo be rubanamo kanko nonno min fo mi gonane pewal haade hanti kam tawama kala ko neddo senglini ko wana sunna o faamirtaake an beeta tan ko hanti ka jaltudo milla e jonno jaggur wahabi na salam wa ana wahabi wadde on jaggur wahabi ko andu kam jalti milla tijani haare kanko wana tijani ay kala ka gondo dum do wadde firti ko jalti milla jonno sey ko on qima jogi den mi war jo enen ka wadde ko eden dubbondir kanko den natti kam faade e gadal gotal nafanno ko yimbe ko sunna ngoni ande gor fu ko diina ari wallude kon haade on jaggar kanko kala mo wanaane tijje kal gondo tijani wanaane diina e mi wadde gondo wahabi on yo fa wanaane diina ko hala tan andi saha hala arda won arda tan hala ka adda dum don kono en kasso tawi dum do enen er ala fuko gaddi ala fuko won sabu wahabi joni awaba adda dum challal ala du sa en wan ala wano wiide kam ko dum fikr kono wawi dum ko dum dari kono ko dum fikr jogi be gaddu men e gandum men e khaburuji men e kuccam mum men ay ina jogi kam en nanir gar kew jonno so tawino an nanalla odon so tawi jidane nanalla nelaado ande an kam joni an wona gede goddo kon kan wona ko nelaado ko gonda dum ko to bangi sikra e dum won non biino ha so tawi ko on sifa kam alay sago non hanti wonta ko dubundiral natti wonda kam eden kala deftere Allah sunna nelaado sallallahu alaihi wasallam alidi yarlio hanti ko dubundiral wona kala ko kalmaami do kongol wonko ko dum yahata e dum non kam ko ciaron tam amin toni der hasaade am kala her marsalis dara samina o passa channel alsan ani kanko ko jom ga sa wir am wada yam wir am am maaba mi tan tamin non sa ha wana non wahabi mi halen halu mum paske dum don ko inde ne ganda hore ma wonde noddir don wahabi en ko be dum ko hakkuni mun wahabi en ko be min jemon fuude wahabi
c'est pas mon problème. Parce que dina woni laabi kitabullah nan lo wodi sunna ne la dal sonna wodi yumme ne kokka hagil haji en parmi ba nyaawande koy men sans wahabiya ay on n'est pas obligé de suivre wahabiyan ke ay mais kam en baawa rewde o do dina kam so wana taw alande eden tugne kitab eden jigi kitab el kide e sunna ne la dal sallam dum do kam ko lasliji dina joni men nodduma mi koy lasliji dina di lasli dina ko on kalami wahabiyanke affaire wa fay wahabiya ngeddo den dum to baade ko biida nyane fof ko yin goppu duko ngoppen haala dum do duko hakkune men go kaaden haala diine o joon non eden kesdirina diine o eden labbina dum haa laaba hein enen wonko tawden tawden ko laawul tijani ay enen ndi ditoroto bangi diine hmm jooni non eden gandi kam huude fof ondo fuddorto dum kam ko non biidi dum do atu buyidum dum do a tu dum do buyete dum di abawadi ha yo net art nature dum do dum kadi dum do tamé anande no ciudi tamé men hmm l'islam kam damal njulu ngal kam anande sana hané damal njulu korka hajju en dum do kam na tan l'islam ni saka ba jagul lawti je hmm donc enen eden ba jaha to jagugul lawti je ton pade ha ton jiden faade ton woni jofanande joni non ha jeden anande be ngandanda hore ma jogorbe e hakkunde tinu men lindede don alende muhammadu abdullah e muhammadu ibn abdullah yinde chagal ki ko dum woni ko karten joni joni njiden ko ngoppen wahabiya o ngoppen han kono kam en ba wopude kam hadisaji ne la dal islam digo en ba kadi wopude qur'an o de do jeddidi kam ba dum wopude parce que dum woni dum do dalilu dine men han joni non baade wonti ton ko Allah do seydani biido onon biyani ko e manko Allah do seydani eden gandi kay diine kam jettataake Allah do seydani dum kam eden gandi dum diine kay jettate ko do laabi joon non certi jen addi laabal ko laabi biidon joni non hade men naade yettade imanto hade men yettade to ihsanto eden lewato damal anande l'islam to njul korka a hajju anande no yettuno kadi sedan faabu anande chaldi joy islam kaladi di kalminani di joni enen choklani wahabiyan ko en choklani ko joge wahabiyan ke ay enen ko hadisa di tan choklen choklen tan qur'ano parce que sa jogima dum do dum ada way nyaawde ad jogima hadisa jogima dum ada way nyaawde joni non enen choklen ko cheikh tidiane chalalal tan ha cheikh tidiane ay cheikh tidiane tan ha ne la dal ay holko halani en e njuru holko halani korka holko halani hajju holko halani dundu ha mbaben hesdirinde damal ngal daldi natir gangal dabor woni l'islamo hade men ngabude payen iman sen ngayni anande yewen holko halani iman anande salu iman du holko hali hen yewen dum don ndewen kadi challalal ha yettu den cheikh tidiane hmm sen ngayni payen challalal ihsan holko haali ihsan etten challalal haaje de cheikh tidiane han joni non hankadi wonta hankadi enen en badi isolé waadi en ko be hankadi goppen duko go baade wonti ko an wi yimbe yo goppu dum do payi dum do juulu hamma jallo kadi dum halte man jaggo ojo makko kanko mi namdo mo yo art baden non ko dum woni ko nandi ko challalal tan non direct ha yeto cheikh tidiane tan ha jungo ne la dal sallallahu alaihi wasallam ko dum woni ko jiddel ko kalbi ko ne leeri. Il faut être clair, la question est très précise. Dimi ko ya jabo e deudo fannu ko bannomi royenne no yeto no kadi kalmi hala duggol mangol dum ko jofande tan wonno kono wala tan pani to pani ro ko nande de namiri do de ngara jabo da e dum inshallah ani hamad jallo mam jaggo hamad jallo numero mum kanyumi mi namdo dum so tawi dani ne artodo ngaldo dental kanyumi yo arna namdo dum do jabo dum do yino professeur e bo an en famandirta ko mbiyata ceerno mono wona ceerno ma so wona ceerno ma wona ndeɗo darde dartoɗa ko mino woni ceerno amen joni noon enen goppen oɗon mbimi kaalano ceerno enen fof gonɗo ceerno mawɗo woni nelaɗo men sallallah alih w sallam o woni ceernum ceernam woni ceernum ceerno ma kaalano on kam fawi juulu fawi guf te kala men goto naftorta ko hanti gueɗe ɗe ay womo ganduɗa de sa addi ko cheikh tidiane ko anci bindul ngol sa woni wiide tan koto cheikh tidiane umori ko ɗum woni ko rentete
enen ka kala eden gaddo gadden ko rasul sallallahu alaihi wasallam jejjinen taw tijaniyen ko ina dakhmi toro hen sa wuri wiyer um rekord nalaade ummi ay wahabiyen ko ina yihen horno nama andum do ko nalaade ummi kono so tawi ko gaddata ko gade sheikh jejjinaado hay soko gonga ko kange kelalam neddo anci dum so abundi wiyer ko sheikh ummi jon en haar gonne do ko yime wonan do jida sheikh wota gadden gade sheikh gadden ko be jidi ko wo ganda ko en fondindi hen yid gadden bindi nalaa sallallahu alaihi wasallam sira makko nan don ngurna makko njulu makko dum buri timmude te toy ko gonga jidda hay kono wala wona dum jahara yida ko de amburi les gens et je ne te laisserai pas faire na gonga ne certi jannan don bili certi jannan woni hakkuna men makko kay matana yejiri hala ka kalamika mata wala ratara en hakki no fil ni hali dum ton mata wadi yawani wajoji innal fuyudal de ti tafid min zati sayyidil wujud tatalaqaha zawati al anbiya wa kullu ma fada wa barada min zawati al anbiya tatalaqahu zati sheikh tijan yaw wa minni yatafarraqu ada jami'il khalaq min nasati al arabi an fi suri rananta kalmiko ni ari joji kiano sayyid nur gorko mo chalaga ari joji kala wanyande wanyi fo sheikh tijan mbidon anande an kay wana nambe to ko nati janen kay nambe to dum do kay tijan yanka so hal dum firi ko futigili am contradiction o wi ko kala ko wanyi yani de ummade sayyidul wujudi hebboto dum ko jaatiji annabaabe kala ko umme jaatiji annabaabe hebboto dum ko jaati makko ko kanko feccata min nasati dala min nafsuri yi jonon e hol jufndiral gongal hakuna men laade kon gosindal gonga hakuna men laadal so mi rewane chef tiya maraji nda kalta ko wala anda defte rima hari kado hal ko certidian fetcha sa jotindirane fer certidian holno jaarata nelaadal wona ko mbido hein dum non o wi ada nawabi to nelaado Allah ada tartu yo certidian ada wada ko dum do secours circuité ala joni noddu mani bi yende do certidian do payantu nelaadal parce que non diido han baade biida mi gondinani an ada gondini an ada biida gondini cheikh tidian han wad ko cheikh tidian wi mako anandi ndewen do cheikh tidian do benenta nelaada Allah parce que ko cheikh tidian feccata ko nelaada Allah ko umme nelaada ko faade men ko kanko fecca wala faamani ka don hala akane defter rimahde sa wada min tan de yiddi rima han banyalle banyo de sayyidul wujudi hebbo to dum go jaatiji annaba kala ko umme dum do jaatiji annabaabe hebbo do dum ko cheikh tidian kanyum feccata dum do min ladun adam ila nafi suri min beden do en nafi suri so arde beden do en fecceram jinni cheikh tidian hari min benu tanala la so na non bidon ko dum wanda ko tuti jan joni non ko gongdinda ko min jinni ko en liggoro ko gongdinda ko ngoppa ko goddum ko wana dum ko dum ko namdo da donc c'est pas la peine qu'on va dum do de contourner dum do ala wala ko circuler cheikh tidian hein wañande mako ne mari ko nattu wod so nati wod kalna yimbe mbiyaade nati wod de wodani ko fenaande wonno don tan mi de tan ganden wana dum do so tay non ala gongdi ninde nandi mami non de yen kar dum do njuru ko ka en dum do en dele alla de do wañande yeben holno baade tan baba yottu yaade non ala Allah sallallahu alaihi wasallam so nande wonde cheikh tidian joni non yeben holno batten hande wen ton ha jette den fo dum en problème man o yida gon joni an haadi be ndokka hakkilade men sans wahabi yi mor non kadi yimbe na mbawi nyaawde di men sans tijani e bo yo hala ka yetto bandiraabe gonga di ala ma ro yimbe ko daari ko wad ko sanibe tan ko be la sourde oray hein joni ana wi a wi tijani yimbe mbawi wurdum sans wahabi yimbe wadde ko non kadi nan tabitata kadi yimbe mbawi wurdum men sans tijani e bo bandiraabe to yimbe ngon yimbe de jida gonga bandiraabe non nyalle na jam undo gonga para ko hen ala fu jaggo bi no wodi ay do jeen a hal ha tonga horma tawa sarama c'est bizarre c'est dommage dire bo gacher que sa nuru tine ti un peu malade c'est toi qui a dum do le sourd l'oreille min jinn ko gongdinda ko ni abboye ma jehen to podden yadi to ko gongdinda ko wop min ko gongdimi ko wala ko goddo gongdin ko gongdinda ko min jinn ko dum do jinn liggorde mbiɗa ko waña ɗum ɗo jaɓɗa ko wañande bañde ɗum ɗo e jaati seydi wujudi heɓɓoto ɗum ko annabaɓe
kala ko dum do annabaabe kebi hebboto dum ko certijan certijan kanyum fetchata dum do gila windere de fuddi ha darnga daro min beden do jeyami ko windere hembe den do en medidi fetcheram hada pour wawdi yaade fene lam hada rewado certijan do wala ko non dida joni non baade ko damal dum do pour rewde cheikh do won damal o rewde certijan do don rewake ala fo kebo fetcher sona don sona rewa don joni non de yidi damal juudungal damal korkangal dum do ha mbalen liggade hen jeewen dum non sen gayri parten iman sagal dum jeen dum do wala wana gonga mane ko halno ko wana gonga yew don no fe cheikh no saïd nourou so saïd so ko yiyande ngaduda de ko yiyande mojjere kono non ben jabata ande dum do sinno ko solution wonno tan ndia fudirena mabbe ɓe jokka golle wittude ɓe jokka da'awa mabɓe ɓe ƴeewa soɓe mbawi porfitde ɓe momta tidja niyya e fuuta soɓe mbawi ɗum bisimiɗa ɓe jokka golle enen ɓe gacca en jeehen saabu heewi ko poɗɗen numéro aji men jaltinɗen ɓe ndewa privé less ɓe ñaago en saabu Allah tinno saabu Allah artu garten kamɓe ko ɗum ɗo tan weliɓe onon gandi noon nelaɗo Allah wino sallallahu alayhi wa sallam won fitina mbo joofino won zilzal mbo joofino ko ɗum woni ko hakkude men ɗo ko ngal ɗo kaaɗo haala tan toñangue tan nelaɗo wino sallallahu alayhi wa sallam assalatu imaduddin man aqama ha faqad aqama ddin wa man taraka ha faqad hadama ddin walla faqad taraka ddin o wino julde waktuji ɗi joyyi ko kanji goni dosgal dine l'islam dine fofo ɓaggi koye nder julde so julde nde ñiiɓi fofof ñiiɓat saabi julde so ñiiɓi tigui rigui rigui Allah rakketa kulol Allah sa dañi jawdi gaskinde a askat so lewru korka ari tawrima cellal a horat sa dañi jawdi lamdi timmudi koɗa nawa makka aɗa yahat makka saabi Allah wino tagal audu billahi min ashaitanir rajim wa aqimis salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar walla dicrullahi akbar wallahu yalamu ma tasnauna ñimno juulu an nelaɗo ane leñol ma foof saabi ay juulde so ñimnama ene haɗana neɗɗo o gollude fahcha e munkar eyyi bakkatuji mawɗi e tokosi foof so kala juulde nde ñiiɓi Allah tagante kulol Allah lamgol ceerngol ene fitta ɓerna ma lawƴa ɗum ha laaɓa eyyi joni noon ɗum ɗo bandiraɓe fitinano ɓuuri ɗum ɗo mawlude julɓe tan huccodirta goppa hefereɓe enen kay da'wa men poɗɗen yaade kode hefereɓe tawdena way fo kam en dañi ɓeɗo notima en enen golla calle l'islam ɗi joyyi ɓe jarani sangara ɓe mbirda ɗum tan wiye kadi ko kefragal ɗum ɗo holko ɓuuri ɗum ɗo wonde fitine bandiraɓe oɗo woni mo fitine mo nelaɗo Allah wiyanno jodɗen en janggata ko ñande fo ko o jooji tan anna kay ni tan neɗɗo e wurduni tan ɗum ɗo sa teskima wona e haqilantagal ko ɗum ɗayre kadi ko ɗum bonnere jawdi ko ɗum yebade temps ko bonnere jawdi ko yebade temps a wonta julde ko nafata kala ko poɗɗo ponnoɗa wadde zicru dewal Allah walla liggade daña haliss walla kam poftoɗa kam kepta foftere ma foof heɓata ko aɗa yenna tan anna kay ko ni mbaɗa cheikhti diane ko ni wayi kaari ko ni wayi jeddi tan cottumami lotomami bandiraɓe gare goppen ɗiɗo jeddi bandiraɓe gare goppen ɗiɗo jeddi gare mbaɗen organisation juɓɓinen jewten fodde balɗe joyyi kam taw ko diine men tan janggata ɗum cuɓoje hayso no ko ñalawma goto mbaɗen hen kadi mbiyen toɓɓere tawassulu eɗen jewta ɗum hande tidjanyanke goto wahabiyanke goto yimɓe jewtide yimɓe keɗo dingiral ngal udde ñande wonde kadi ko alhaali enen ganda toɓɓere manire toɓɓe no mbirata ni ziyara juurade gabriji hoko sari haali hen holko haɗa hen hako yamira hen eyyi taw ko ñalawma yel gotel wonata kora kor tidjanyanke ga wahabiyanke ga dentalngal udde ɓe cippira fodde heure walla 30 minutes heddi ko fo balɗe ɓurɗe hewde ɗe foof taw ko balɗe ɗe ganduɗa ko jangude ñifen human binnagal wahabi yankagal wawa momtu tidjani yankagal wawa ala to rawata so diwi doƴƴima so seri so gabbi wawana tidjani yankoɓe ne mbawa momtude wahabi yankoɓe mbawana soɓe diwi soɓe corɓe mbawa en goto e men foof ko Allah jaggui ɗum suuɓi ɗum darni ɗum e dariɗo en goto foof koko darna ɗon so Allah ɗofima tan a umata ɗon minen ko Allah jaggui min waɗi min tidjani yankoɓe ko Allah jaggui moon waɗi min wahabi yankoɓe min guittata on guittata sinno eɗen jogui haqillaji en joƴƴinanna ɗum janggen saabi kala ko dañƴen e gandal
ko en dañani ko wirni en ko buri hewde kon non ha goto baa kon non solution tan ko no biida do ni goppa halde de joom taw joom dum tan yili goppa dum nyaado goto kan baa halde sa hali tan ko ko sai hala juur sana hal mi nder jaabo sa hali mi jaabake ma suboy sana tajja dum tan woni solution sen sayir men nodduma hen njeebo den dido jeddi nafata di jeddi woni ko nelaado Allah wi hali ko zilzal e fitina ummoto do najdi o ko dum woni do so neddo haali be metina kono ko dum do woni fitina fitina nani wol ko buri mawnude e fitina neddo yaha wona julde golla cal islam di joy fof wi ko kefer neddo golla cal islam di joy fof wi ko kefer fitina buri do mawnude ngofa kefer mo wadani haysal no wotru kefer o darnani oro darni cal islam di joy ina golla di ngofa mo wadani haysal no wotru ngurtada yo do ada yakate um ada aybina dum ada yanna dum ada usta dum an gurda ma foko dum a jabata haysa wiyama ya hul Allah jabata o to jabo den be hanti be ganda kambe be ganduda hanti ko be sayabe e tebbuni tijane be ngoy yakuti tijane ko be hanti habe cayama be baba dartinde ko yebe njebo den be minen joni min momtani fot dum do tijane e futa ay min momtani fudan wu mi meda yide man momtu fudal tijane e futa min jidi ko kalen gonga jeewen ko woni gonga ko ndewen goppen ko woni fenande ko woni goppen ay ko dum do woni ko min kaali an hammar jallo da hala no yen kal ndu yen kal korka yen kal hajj yen kal de do gere rende ngoppen haluuji goddi di joni min tawtima e dum don ar kaalen nduru kaalen korka kaalen hajj kono non anande ko sanat cheikh tidiane lewate ndewen sanat cheikh tidiane dum woni ko biyeda sanat cheikh tidiane njehen ton jeen ko halene nduru mbaden ko wiyen yen bad korka mbaden ko wiyen yen bad hajj mbaden ko wiyen yen bad dum do mbaden goppen wahabi yen ko be ben biida ko Allah do seydane gondon Allah do seydane hay gor rewa astaghfirullah do seydane ko non yi non de ko non kali o bi Abdul Wahab ko Allah do seydane kala tewdo Abdul Wahab ko dum do ko Allah do seydane jogi jono min men jabi woppude Allah do seydane dum biidon nu jono non amin dewa anande ko biida kanyum moddi ko woni Cheikh Tidiane kanyum ko addi ko kadi wañande umminde seydul wujudi kala ko umme annabaabe ko kanko hebboto ko kanko feccata min nasati dalami na nafi suri kanko feccata min ladun adam ida nafi suri enen do eden do enen danga suwa darade feccere Cheikh Tidiane de baade kanyum feccata anande wa bañalde de kanyum feccata joni non min namdi ma ko dum do to bangi njudu holno poten wadde njudu holno poti sen wadde kor ko no poti sen wadde haji holno poti wadde dedo gede joni non ngokken wahabi yan kobbe ngaren dewen dawal sen ko dartini fuf ban dartini kala ko dartini hadi len wadde rentude hawrude ko an hadi yimbe hawrude an Hammad Diallo e Saydou Nour onon dido kadi yimbe dum do nandirde sabu dum min min kokki on proposition min jabi wande amin dewa dum do damal mon gal dum do jehen anen de kono non gartoden ko damal njuudu korka dum do ciagal dum payna iman et cetera des choses pareil ngan kalen dum don ko dum don woni ko biin don min bal kono non en baawa rewde to ndewen ga onon do nangi lawo tijane min amin nangi lawo lo haabi jono alay sako min tawto on wala tawto min ma woni on goppi lawo tijane ngol on gari on tawi min dum do gasi problème gasi hankadi dum do problème regli hankadi batten nyaawirde nyaawol wotere wala minen min goppa dum do ko min ngone do mun ko min ngara min taw on nyaawren ko Cheikh Tidiane addi ko joni non jamal njulu damal korka dum do jetten réponse dum do Cheikh Tidiane ko halani en ngoppen Allah do seydane dum biidon dum baade biidon ko Allah do seydane neddo rewor ha dum Allah neddo tugna ha ko Allah do seydane anande sen rewalo joni ko dum woni ko namdoda Hammad Diallo ani Saydou Nour Hammad Diallo to Madina Gounas ani Saydou Nour ngare ngal dum do ngal do namdal njenen mbaason wiide odon jahawdon tourna tan do gossa do rot odon tardini be tan do mer Sam Tosar en hanti dum do deedo lay diggata ere en baawata yaadude ana ala laisser passer sen jehina wana benno jarane de njaad yaajelo ngombin daato ndew yaato yimbe njaada tay laawol ko rendube da pay ko ben biete yon ittu laawol njaada kono min joni sa yidi rewde don ne koy halatan ara aja gonginaani te on waata nasdama tawado gongirno joni min gongido haada en ana gonginaani en baawata en baarendude yaato ngoppen dum dum do jeedum ko mo jaada mi fanko ko pibdo dum min jaada dum min dawo on nuwaayo min jawta kon an joni haade en jeya ton a yida ton sa yi ton kadi on hettintama saka bennen wadde a tardat mi so yettimira yawtu sama jogi la passé an ala joko dum dum ngañanta da joni non woppu dum an ton wana lawol ma an taroyo ndiya banyo goddo ngoppen dido haluji
ko fimde kay wona koy bernde wala fimde no wona ko wona bernde bima mbedi fibi wona mbedi bima mbedi fibi hein me ngay baami ko halande ma kedda ko pimmi ko kay watan nadde ton kay watan anduti woppanam ko fimmi ko pimmi ko an ko tibda ko wona dum kalden fimdam de awadum andri mi wa andu fimde ma joni min mi haali ma bi baami tan ko halande ma anede to bowal to nganda ko won ton ngare njento certu jan won to anede kalen ton juulu korka dum do gede baade non ane de taw ko defter lima tuuni den taw tuugni den ko defte dum do tijani en koobe balade ane de taw ko lawol tijani ngol yibele ma dural men gal yum wala ma boni on goni wahabi en koobe wala min goni tijani en koobe jono min de jabi tawtudu on anani ko ndukan den jamma nyalawma ko min jabi tawtudu on ngari ngari jono non hankali dum do jirten dum do kay ko bernde wonata Said Nour gondinde ko bernde wonata anani joni so mi ari mi wima mbe nanga lawol tijani ado nadde bernde me ganda ko ton ha so mi wima dum do Said Nour an kam ngaddam ar jagginam lawol tijani be did nangude wirdu ada nando mi bernde ma de bele gondi wala gondan min kay mi halni mo bima mi mi gondi ni mi ari yayi mi gondi ni mi ari ha ko ro waje kay ko ne der bernde bernde de kay waya ton ha ganda ko ton mi bima ko yar yar puddorden damal njur damal korka deedo dame kalen dum don ko faati ko Cheikh Tidiane haali hen ko dum don woni ko biiba ko ro bernam de kay wa nadde ton gondindi kaw ro haldum enen ko islamo kalten taw dabol anani sen kali islamo hangayen payna iman anani imano dum ko Allah andani ni dum andan ma anani sabu dum nafi gagal ko der bernde wonata anani imanagal ko gedal bernde ko wona gedal bernde non so tawi ada waawi nadde bernam ganda ko woni ton anani min ko kalmi ko ko dum don tan podla hisade a fotani hisade min ko woni bernam so dum bernde de wona an jeedum ko Allah jeedum ko jeyba Allah won don woppu jeyba Allah o ye ko kalmi ko ngara njehen don dum biimaami do sa andi kadi a waawa andi alna dum darilu ganda ko jodda ko ko fenande tan gonda sinno ko gongol atan aran non so tawi en den lande do paade holko namdurdam yen kan damal njulu e damal korka holko dirtano an biida ko dum do ko yen gal kaden njulu e korka dum do en de jiida lawul en den dani dum do lawdo do podden rewde jonon ko garta do namdo min wadde ko poti wadde wadde wana an jonjon yimbe kal hal njulu e korka ko an dewi nono en jiida lawul biida en jiida ko podden wadde en jiida ko dum do hay hunde dum do ala do njottindirden yaar podda yaade to goppa min e min gono do min gondo ha min kaddo dum do mawdum ko Muhammad ibn Abdullah addani min ko wadde kay wonti so min yidi tawrudema anande min giwa Allah do seydan to min gal min tawma a jabaani ane Hammar Diallo ha jonno onon ko laamu gundu tan jogi don hay goto ardo ha kon hay goto dum do sawnda ta kon hay goto dum do hedata cagal mon e jonno holko jiddo hmm ala ga ko kaltan biya wonde en baba dum ninde min biima ko yen goppu dum to payene Cheikh Tidiane kuccene Cheikh Tidiane ko haali ko pudore den juudu korka jinmi ko yo janginam ko fota juulu e korka ana do humpiti dum arje hen ton juulu e korka ko Cheikh Tidiane janginen pudoden hankati ha anandi ko fenane gonda ko fenane gonda andi ayata tan c'est pas possible ay ti a rencontrer quelque chose anande dum do gadi dum do damal jamli ti ne peux pas avancer ti n'arrive pas avancer d'un pas d'un seul pas mi ranki ya tabo dum do benna ka dari do kaka ani Hammad Diallo anani onon on biama yo ngar tawto min goppon tijani ngaron tawto min nyaawren defter Allah sunna ne laado la sam on biko tijani o ngoppata dum o ngoppata yeyi minen ko min wahabi yambe onon ko tijani en ko ko min yimbe najji en ko ni min bay ko ni min baati ko min Allah do seydan en dum do fofu dum min deewi ko dum don woni ko kaltan ko dum don woni ko ballita Hammad Diallo jamma e nyalawma joni enen en bi en goppu Allah do seydan dum garen dewen Cheikh Tidiane ko haadi ko natiren damal njuru e korka e dum do kono dewaten ko Cheikh Tidiane haadi ko joni an yew hen ko tubida yew hen ko tubida ma woni ala tawta min bismillah anen de goppa ko gonda dum ko ngara tawami walla minen min jadi amin goppa ko min gonen dum ko min gara dum do kono non nasir sen ko damal ngal ko ton natir ten njulu korka dum do hajju dum do etc jeewen ko Cheikh Tidiane haali hen dewen dum don ko halani goppen anandi taw kam ko jangine en njulu no wadirte no korka wadirte no hajju wadirte deelo gede no badirte ko dum don woni ko namdala Said Nour min kay ko kal kon leeri o wi en nandirta ele nandira kay ko so sen nandiran ton ko an hadi en nandirta sablu mi jabi tawtu jama ana jaban tawtu jami a jaban tawtu jami
sa jabi tawdima ko parti gonda ko ey ngara tawabi ey min non mi jabi wopude ko gonmi don ko be dum do kono non mi woppani njul mi woppani korko mi woppani hajju mi ridi laabe dum propose nda ko yimbe gannu dum joni non amin jidi hesdi rinde baade chekti jan kany wattidiri e nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam kany wattidiri yinde nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam anandi mbiron jindi gal gan ko jidigal gonga joni non ngaren don anandi nyewti den don kalen ko hesdi ko faade njul ko haali kalen ko hesdi ko haale korko ko haali deedo gede ha tim ngande no dewrden Allah mbatten tuugnaade makko anande taw ko yarande makko do ko don lewten goppen jarande keddide Seydou Nour Cheikh Marko ngon Cheikh Tidiane Diogne ko an jaba an jonu place Cheikh Tidiane Diogne ko an jonu woni place Cheikh Tidiane ko an jaba ko an saluto hein wala ko ngon Cheikh Tidiane ni a halo de ko labi di sey ko ngon Cheikh Tidiane kala yimbi jabo ko Cheikh Tidiane anani e ko to kany woni damal natirgal mato ko yawa wiide ko Cheikh Tidiane jabanta kam hein dum ga wona hajuma an ka almudu Cheikh Tidiane wala natti wonde almudu Cheikh Tidiane ko an ngon joni Cheikh Tidiane don yo lar cher amma o do ben tan dal jigi jatt min ni da halu ko parda hel ni man l'islam sadan kaldu wana e mbari Cheikh Tidiane kalten dum so tawi eden jidi naftara dum e dum wadi ko dum won ko kada da l'islam anada nata ta hen mbari Cheikh Tidiane wala mbadi god ko mbadi rasul sallallahu alaihi wasallam ko on alla nele men sada jett l'islam ko din mbari ittirta dum wonno biwi an ko ma ko ya en jahara e mba woddoyti ma dama ara jaggal islam o e mbaadi ndi don aswa fam l'islam wadi ko no yarate wadi ko no ittirte dum biimno yen goppu kan hal adway de seen ko farillo dabbata no joggi dutto dum tawana ruttaade Cheikh Tidiane ga ay so tawi mo ada jaba gon do non biimi e mbaata yaadu an kalta ko yen yaadu e mbaadi Cheikh Tidiane te diina onon wana e mbaadi Cheikh Tidiane Allah addir dum ga il faut pama dum Cheikh Tidiane wonko hayso wonko jogino wana e ndido mbaade kam jogi ton kanyum koy fol ko hol mbaade nor kayum def sare jahar hon koy mbaade ko nala rasul allah sallam addi faami eden amu ari amu sembiri dum koy den jaara koy gal gadal jaata kono so bangal islam kam en baawa e ren baawi hen yaadude ta wana en jahar Cheikh Tidiane to dum kay soxlan ci tay ara jabi kay gon dum wal min ton do woddo ndutu entan destara Allah e sunna Nabi sallallahu alaihi wasallam men ngandu hen diino jonnon jehena diine en ha ngaru en non do lawngol farta yaltuddo on saha non do mel jaba jaaden ton sabu lawngol lawngol ko ma diino o tabit l'islam o tabit ha naada e maggo der ko der baata hebbanaade ko Cheikh Tidiane ko Cheikh Tidiane ko wonata e der wonata e damal wonata kadi to challalal to kanyum ko der won anara ha ndawara hen e dum wad non haali da ko faade ga l'islam dum wad yalta ton ala para ga e dum wad l'islam ko diina tijani ko der ma panda wona juul taw panda gandana juuldete gandana hordete gandana hajjirte dido gede fof non ko do o do saanu do benduda do ay do battuda hande andri faltade ko mojji ko boni do ko do non beeda hande ya arno jatta istighfar salatu ala nabi la ilaha illa allah ay cembinira dum no hanti lawol gol hanti anati jon umdo ari ko sernu dema e ngamela sernu dema e yettude jotma ada wadduma gedo goddo ko wana gedo alliyan kuuji ko don hanti lawol gol soxlanma ina pousuma belama woddo ari ko sobeta so ari fami mari Cheikh Tidiane wana l'islam aldi min jinne ko confirme nani Cheikh Tidiane ko addi ko wana l'islam sabi non tan pofte mi dartina sa confirme ni kam Cheikh Tidiane ko addi ko wana l'islam tan yimbe pama dum ganda dum don ganda no darri ganda no kaldi ganda no bayliri hala no bayliri mba dum do fi ngo mbaggu ko ni yarate so na dum kay en deje ta en bawa deje do tawma me dente fugen continue dum sa yidi ganda dum donc il faut ça soit clair ma gandina yimbe Cheikh Tidiane koy diine heew ari koy diine law dum do koy mbaaji diine walla hol mbaadi ndi wari ko politique walla o haali ko ala histoire walla ha ko yi hol fannu mo ngad mo Cheikh Tidiane addi hol jabbal ngal yabbata on sanga jeben ganden hol ngarduden alay sa ko kay don laba so don laba ni kay Seydou Nour en certani dum kay wawa wonde il faut que ça soit clair ko on ngad yimbe haala on ngad de yimbe dum do so Cheikh Tidiane ko diine addi astaghfirullah hal taki
so tawino wona diine o addi mbiya yimɓe wona diine yimɓe ganda ɗum poftina koye mene mum e makko gasi e jokka ɗum ɗo diinu men. Donc Cheikh Tidiane addani farilla addani ɗum ɗo sunna, eyyi min cohlimi ko farilla e sunna. Cheikh Tidiane addani farilla addani sunna e nder kaaɗo haala haala nan wiyam o addani farilla o addani sunna, mi faama ɗon. Eyyi so tawi ko addi ko wona sunna wona farilla yimɓe ganda ɗum, kalna yimɓe ko addi. So tawi wona farilla wona sunna, nelaɗo Allah sala sallam minen min gandi o addi ko ɗum ɗo sunna e farilla, eyyi ɗum ɗon min gandi e ɗum ɗo nelaɗo Allah. Joni noon so tawi wona ɗum o addi kalna yimɓe, ko ɗum ɗo woni ko namdoɗa, eyyi mbasa yaade aɗa tourna tour de gauche à droite, c'est tout. Il faut parler ɗum ɗo la vérité, are gonga he tan pofte ta Cheikh Tidiane addi ko mbaadi gondi, wona mbaadi ɗum ɗo ko nelaɗo Allah addi ko. Yi ko ɗum mbino ɗon han, est ce que ko ɗum mbino ɗon? Eh dartin ɗum, dartin ɗum, eh ko ɗum mbino ɗon, ko mbino ɗon, wona ɗum mbino ɗon de, eh mbino ɗon o addi ko d'islam, o addi ko diine, ko ɗum mbino ɗon de. Cheikh Tidiane wona mbaadi l'islam addi mbiɗa Seydou Nour, Seydou Nour ɗum ɗo an gorko mo calaka ko ɗum kalɗa han. Seydou Nour mbiɗa wonde Cheikh Tidiane wona mbaadi ɗum ɗo l'islam addi han, holko addi joni noon? Pourquoi mo nodda fuutani yimɓe goɗɗum ko noddi yimɓe ko yimɓe paama ɗum? So tawi ko politique yimɓe ganda, so tawi ko domination yimɓe ganda, so tawi ko kalifa kalifagal yimɓe ganda, so tawi ko ɗum ɗo histoire yimɓe ganda, ko ɗum wawi wonde foof yimɓe ganda ɗum, ganda holko holno potata ardude makko. Minen mi yiɗi ko laɓɓina noon min ɗon. Neɗɗo natirta l'islam e mbaadi Cheikh Tidiane, joni noon holno heɓɓorto ko ɗum ɗo ko annabaɓe gaddi, ana nde o wiyomo kanko feccata ha yowmal qiyamati so tawi yimɓe natirta mbaadi Cheikh Tidiane, ko addi ɗum ɗo nde ma jaɓoɗa ɗo de, ma jaɓoɗa ɗo de. So wona sa jaɓaki ɗo tan e ko ɗo tan deƴa ten ha darga daro, eyyi ha gummoɗa ɗo walla gummo ɗo, eyyi il faut ko kalana yimɓe feccere nde o feccata nde ha butufal wutte. Ko winde deftere ruma ko mbiya ɗum ɗon wona gonga, wona gonga. Donc Cheikh Tidiane hay dara jotodira hakkude men e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ɗum ɗon il faut ko laaɓa. So ɗum laaɓi tan laɓɓini ɗon tan ɗum ɗo tan ganden no jaruɗen. Amma ɗum so tawi ko l'islam o mbaɗɗa o jeeya, ko ɗum woni ko nodda toon yimɓe jamma yarama, ko ɗum woni ko jiima toon, ko ɗum woni ko mawnin toon. Joni noon neɗɗo kam gorko mawɗo keddifaɗo jaaɗo ha woni ha waɗi waare mum, ha watti gadde waare mum, on kam jooɗata ko tan ene fije tan bolle puyɗe. Ɗum noon so tawi ko gonga woni ɗon nanggen ko ɗum gonga, so tawi wona gonga ganden ɗum ɗo ko fenane jittoɗen ɓe beddaɗen ladde. Joni noon garten ɗum ɗo liggoɗen ɗum ɗo leydi men leyɗuɗe nokku men. O neɗɗo wonta ɗo en tan ene hawjina min tan ene haaɗi min ɗum ɗo dejjene, haaɗi famille aji amen dejjene e fooɗa yimɓe ene nanaɓe ga ɗum ɗoen walla ɗum ɗoen taw min ganda ko min mbaɗa kokoɓoy. So tawi koko gonga joguiɗa ha ara ko mbimami ko tan. So tawi noon andi ko joguiɗa ko wona gonga, gandina yimɓe wona gonga, yimɓe pofta e majjum, yimɓe garta dayeƴa, anani ko ɗum tan woni ko mbiyeɗa. Eyyi haala ɗum ɗo ya garta to en yirlade caggal pot, ɗum foof ko tardirde hoore mum. Minen amin daari tan ɗo, min daari ɗo, amin padma, amin paadi réponse ma ani Hammad Diallo, kalnoon min ko laaɓi inchallah ha ƴeewen ɗo paaɗen wonde l'islam. Donc Cheikh Tidiane wadde holko lomboto hakkude yimɓe nelaɗo Allah, holko lomboto hakkude yimɓe nelaɗo Allah. Mate wona o wi mbiɗa ko kanko, wona wiya ko kanko woni khatimul awliya, no nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam woni khatimul anbiya ni, kanko woni khatimul awliya. Anani koɗo makko ɗo rewate, anani nde nde wawi yettede nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum nde woni laawol tijani, ko ɗum woni laawol tijani. Saydou Nour anani nde to paati ɗum ɗo to ɗum ɗo to wuro ɗum ɗo calaga, ko ɗum woni laawol tijani. Cheikh Tidiane ko lombere hakkunde men e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, hay neɗɗo heɓata e nelaɗo Allah ko foti no gabde zarra. Ɗum mi nani Cheikh Abdoulaye Diagne haala ɗum to ɓogge a ɓuura a darani ɗum ɗon. Anani wima ko hay hunde a heɓata anani de faade nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, so wona taw ndewɗa ko Cheikh Tidiane, walla a wondani makko e ɗum ɗon, a wondani sernaɓe maɓe ko kaali ko, a wondani Cheikh Tidiane. Donc ana nunɗani, saɗa nunɗuno neɗɗo noddima ya ar ƴetten chapitre juulu, ƴetten chapitre kork, anan de ndewen ɗo Cheikh Tidiane ɗo. Sen gayni payden imanagal, kaalen ɗum ɗon, goppen ɗum ɗo dukoji men ɗi, min tawtima e ɗum ɗon. Saja oto wi aɗa naata e ɓerɗe amen, ɓerɗe amen ɗe a jeeya ɗumen, a jeeyaɗe ko Allah, ko jeyba Allah woni ko ɓerɗe amen ga. Oto ɗum fotani wojjama, ko noddodirɗen ko ɗum ɗon poɗɗen liggade. Garen hen inchallah, aɗa fada e ɗum ɗon garɗon jaabowol. So tawi andi a wawa jaabade, a andi ko gonɗa ko wona gonga, gara tawta min anan de
minen walla min tawtuma joni min jabi tawtudema ande koy fannu kono natirde damal anande natirde ciudi di damal ngal ko damal dum do l'islam l'islam ko chaldi joy kalen chaldi joy di holto cheikh tidiane halidum holto halidum e deftere makko holto deftere rima halidum kalen dum don sen kali dum don ha ngayni payena saldu imandu ngadden kadi defte de tugno den futan ko ngoppen wahabiyam ko be ko dum won ko biyeda sa andi a jabaani dum don anande minen min baawiide ami olon kuccite amen olon biya wonde ko allah du sel almin debi anande e ko ummi ko najji mohammed jallo ko en tan woni jamma nyalawma anda de hinde bindon ma dum do ala biya e ko haali ko ko waada joni non a noddama e duudon saldu anande e diidon chaldi joyi l'islam taalen dum don sen kali dum don taw tugni den ko lawo tidiane sanad cheikh tidiane ko hen tugno den so tay ko dum addi ko l'islam bismillah so tay wona l'islam addi kalna yimbe biya wona l'islam addi yimbe poft dum tan woni ko namdada ko namdada ko ne webi ha may namdal gal waada anani kadi en gumora ko do en gumora ko do anani sen gummi do tan ko ko buri bonde dum do arri dum non wad fere ga kala gi dey law anani hande men gon hen bari sabbi may dum don sa arani dum do ngadda hamad jallo dimbe jokko golle inshallah ko jabar mi gonga cheikh tidiane gona l'islam addi cheikh tidiane ona l'islam addi ngiok cheikh saydour kalta ko de adan hala ko boni de cheikh tidiane biiron ko l'islam addani yimbe kanyum woni jokkor gal faade e nelal allah sallallahu alaihi wasallam ko non di don wonon de kali hala mon ka yo wor ko kalam do yimbe ko yimbe ne paama anani so tawi cheikh tidiane ko kanyum woni jokkor gal faade e nelal allah sallallahu alaihi wasallam kalnon yimbe so tawi o notti wonde kalnon yimbe so tawi kadi ko jokkor gal to nelal allah sallallahu alaihi wasallam kalne yimbe holko jokkori dum do to faade e nelal allah sallallahu alaihi wasallam ngandu dum dima ganda dum kono nayi men ngone jamma nyalawma tan en dukaran dum do tan bolle puyde ana de ne dum do yimbe fone avancer tan en keddi do en kala ko nafata ay sa wi en kalta l'islam anande huccindu dum e cheikh tidiane halani be cheikh tidiane ko addi goddum ko dum ganda donc hol ko addi moy diine he wadde hol fo ko addi moy diine he hol ko wi o waanyande makko dum ne yimbe ne jabbo dum ko ummen nelado o wi ko nelado seydul wujudi seydul wujudi ko nelado wala wana nelado ha est ce que seydul wujudi wana nelado est ce que rawali e der hala mon ka anande e jotondirde nelado la 60 tawa jotondirane cheikh tidiane ha sawa jotondirane annabade kango mon lombi hakkude yimbe annabade kala ko ummi annabade ko kango hebboto nde puldo den hebde wana non biidon i jonnon so wayi non kay minen kay min baba yettiyade annabade so na min de cheikh tidiane joni non to bangi njulungu namdida yimbe madngu anande korka kanamdida yimbe madka anande e dum do asakal gal namnagal yimbe madkal baade kay o yindiri ciagal nelaado la sallam ciagal mayde mum anande togge 632 dum do ha 1000 anande 781 ko den lawngol sosa anande on sanga min jiri ko andude ko addi ko hesdi ko anande no dum waadi ko nelaado la sallam dum de wonno o wi ko ala ko waanya ton e barkeji e baade moje e dum do fof kala moje fof kala ko kala ko ummi nelaado la sallam ma rewa e makko anande ko kanko feccara joni non ada peccho so tawi a rewani mum adi hebde ko dum do to feccere nelato o mo jidda hebde ton anande a rewani mum adande don yittiyad don yeban joni non ko dum woni ko namdada joni non njulungu won ko oto nelado halano yimbe joni non jidden andu ko serndibe kambe dido ngara nata e odon point cherna na yimbe dum don yimbe ganda dum don laaba cher anande de maben dum do dartindi wi kay ko baadi nelado sam ko addi ko dum don jaraten dum do jaade to certidiam ko nelado Allah addi ko matawana o wi ma ko sanad makko ko nelado Allah tan directement anende cheikh tidiane han ko nelado addi ko kay soklan cheikh tidiane dum ka Allah haji cheikh tidiane han nelado Allah sam kadi addi cheikh tidiane ko addi ko ne lati cher anende cheikh tidiane kay dum do ka Allah ko kalten halum donc don yo won clair di won ko won gede ma de labani de labani cher joni an bala ko wonda ko borat lawul tidiane ni sabu dum gede ma labani ey on biino dum do wonde cheikh tidiane kanyum feccata gede de fof ko mum morto anani hay goto wawa hebde ne lada allah sallallahu alaihi wasallam so na rewa cheikh tidiane jonon on noddama yo ngar dum do dewene nebdo cheikh tidiane pour yaade ne lada allah anande dum non alay sago damal njulungal ma haale ma damal korkangal haale ma de do gede kaale joni non taw ko cheikh tidiane ko mum tugni ben jonon on donkama de yo ngar hen so tay on donkama yo ngar hen kalne yimbe ko addi ko holno certiri ko ne lada allah sallallahu alaihi wasallam addi ko
joni non baawen yewtude dum don onon yo waddu dum do on baawa laamu mon gu ko laambu gunda tan anan de arde taake sawnde taake dum do yuretaake caggal yuretaake do yuretaake les ma wodde no Allah rewra donc don jiddo noddo don garo don inshallah ngare don ani Ahmad Diallo Ahmad Diallo nan ton nuddi ni ne ronka yo ardo min continue yewtere an apparemment gonda tan ngari go dogge go ci fuir le débat ko donc ça jeggini rewam ci ce que tu veux continuer. Voilà, si tu attrapes mon numéro, on doit répondre, on doit continuer. Aujourd'hui même qu'on y attend, on répète la même chose jusqu'à ce que tu acceptes. Cherche des gens qui adonnent les yimbe, holko jangini yimbe, est-ce qu'on adonne les yimbe njulu, ou est-ce qu'on adonne les yimbe korka, est-ce qu'on hali hala njulu, est-ce qu'on hali hala korka, est-ce qu'on hali hala hajju, est-ce qu'on hali hala umra, holko adonne les yimbe, so yimbe pamadum, net kay sene nanga wudi kay, koma anda ko nangar ko woni, wara nangine fusan kobe. Odon lettu dum en dowdum do don goppinu dum en diinu men ala nde odon nangini won badum rebaptiser ala nde odon tatta dum gede godde tawa dum do ko dum non so nandama dalilu on baa tottu yimbe dalilu neddo sala dalilu ala droit wiide dum ya on nyangi lakhdari on nyangi fof neddo ala droit wadde gollal so wana o anda nyaawore Allah subhanahu wa ta'ala e ko faati dum don joni non onon on biyaani yo yimbe payel ne laddo Allah sallallahu alaihi wasallam kuccin do yimbe ko daawu tijani odon nangini julbe laawu tijani ala ni min ganda laawu ngul ko woni min namdi on non yo ngar kal non yimbe dum don joni non baade kon baade ko damal l'islam o noddi tori ko l'islam joni non kalen don ko faati e njulu ko warte en dum do en hol ko haali hen yimbe mbaawa andude dum don ganda holno holno natiri dum be lawol gon wana wiya dum do futande fo ko tijani anke dum do dum do yeb nyawndorgal nan en yuppa jadda non nyawndorgal nan yuppa e maahe jarde hen fofu dum do ko wona tijani yanke wona non biido hein donc sey ko non dum non badem fere ngare don Seyd Nour ar don nodda don Ahmad Diallo ngare don yimbe labbin don ha laba cer ey ngare don c'est tijani so tawi o wonani hakkude men ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam yo lombiro don o yahaaju makko ey alani onon baason addandi yimbe ha laawol tijani goppon nangindi be laawol ngul ey son jabi don bismillah son jabani don en jokkar golle tan ha ganden holko addi on lawol he hol mission ko addi on hol mission mon hol ko mission mon l'islam so tawi non wana l'islam addi on kal non min ko gaddudon ko yimbe jewre hen so tawi dum do min gandi wana l'islam min poftin hen ko yamin parce que minen addi min do ko l'islam woji minen goddum wojani min ey so tawi ko l'islam woji en onon go ngari on lombi ba hakkunde amene nala do sa sam bi don ko onon gondon anande ko cierno mon yarnata ko ke cierno mon yabbe balabe dum do waliyade hein so nanda ma namde on namdo tako ma wodde no Allah rewrade ma wodde Allah rewda alay sam garon don inshallah so na dum gede de mbawa dum yinde yarudni so tawi bangi l'islam en dum do en jaarata to Cheikh Tidiane donc Cheikh Tidiane wadde holko baddare ni mum wadde holko baddare ni makko e bo so tawi ko gede ko mekkani ko addi yimbe ganda ko mekkani so tawi ko politique ko addi yimbe ganda so tawi ko domination addi yimbe ganda so tawi ko hutorade yimɓe mo waɗɗu men maccuɓe ɗum yo yimɓe ganda so tawi o addirɓe ɗum ɗo sirifaɓe makko ɓe ko yimɓe gonɗo maccuɓe men yimɓe ganda so tawi onon mbaɗɗon ko onon pewji feeje moon oɗon punta fuutankoɓe kal noon yimɓe yimɓe ganda ɗum so wona bangue l'islam holko rendiɗi hen l'islam so tawi rendirani hen kalen wadde ko bangue gendi ganden ko gendi ko bangue ɗum ɗo ko ɗum ɗo ji ko leƴƴi ganden ko leƴol kalen ko ɗum woni paamen ɗum ɗon ganden no jaruɗen han taw seɗen mbaɗa hunde en cuudodirta nafdele han wona garon to bangue l'islam anan de oɗo nodda yimɓe l'islam mbiyon Cheikh Tidiane kañum lombi hakkude yimɓe nelaɗo Allah anan de so nandama yo ngar ɗon affaire njuulu o mbiyen kal haala njuulu en kaali ɗum onon wona ɗum addi on ko bonnude l'islam o yayi so tawi onon jiiɗi ko laaɓi on kaalata ko addi on ko anan de laaɓen ɗon ganden ko addi Cheikh Tidiane an joni gonɗa ko dogde l'islam to bangue Cheikh Tidiane fatsiti ko Cheikh Tidiane wona l'islam addi ɗum wadde yo ɗon lerde Saydou Nour o tambinore ma ko ɗo tan ndeƴaten deftere Allah e sunna nelaɗo Allah sala sab ɗum ko haabiyankoɓe jeeyi eyyi par ce que ne waɗi sanaduji mumen sanad o anan de ko sahabaɓe nelaɗo Allah sala sab ko taabi'in diino ummori ko makka ko toon ummori en toon ko toon ndewaten ndewen oɗon sanad ha jettoɗen gah ganda a wawa tartade Abdoul Wahab a wawa tartade ɗum ɗo Ibn Taymiya a wawa tartade ɗum ɗo hadisaji nelaɗo sam habruɓe ɗum Bukhari en muslim en
anande awawa tata dedo dum non hankadi a jono ses citizen ses jana ngadi jono to wala islam he o yarta islam he ey ey wala o ara o wiye o jeya ko islam he anande nyaawre mo islam kala ko hawrani islam anande beddo den ladde dum ko go amma dum on salima rewde ton on bi abdul wahhab en ibnu taymi en beedo fof ko allah du seydani dum do ko kadi men ndi ko allah du seydani ngido minen ko min wahhabi en ko min ndi ko allah du seydani jonu allah du seydani dubi ndewidu minen min jahata min jetta ko dum do diini amen allah du seydani ha ko non kali joni non min jabi baare mbiidon ko cerno futan koobe ko cerno dum do min jabi anande abbaade mom ha ngien gonga o holto heedi joni non min nyaadi on yon ngar anani de e fannu mo namdi mo ande ngaran jewsene dum don ngaran jewsene dum don yewen fere kalen juulu kalen korka kalen hajju kalen deedo dum do le 5 pliers de l'islam sen ngaybi dum don tawa enen ndewden ko sanad cheikh tidian hein onon on ndewata to on jabata ga faye hein yeyme nango ko ganda ha ko dum don jiddon ala dum wawa yaade sayyid nur wawa yaade sayyid nur o jeewa mbele mawo kanko ne addu hen sabu diino goor fu no jogi bangi mo waawi yañude ay waaɓe nahuɓe nana gabbe nahu nan hen waaɓe goor fu no jogi ko sembinta e gaɗal he pourtant ɓen fof mbiyataka gaddi ko diine masabuji ɗi gaari ɓeɗon kamen ayi ɓeɗo fof e mbiyata gaari ko tawi ko diino timmani tawi ko diino timmi noon masabuji gaari ɓenna e gaari ko wallidde juulɓe tariqaji ɗi gaari ko wallidde juulɓe ko jiyata ɗo ko fof wadde firti ko wadde so mbi addi ko diina tan wayta kono joni ko kanko o addi ko diine goɗɗo mo wona diine l'islam o ɗum alla yiɗi yerli kanko ala ko addata kanko gaddaɗo kadi ko ara tan kadi amo heddo e diine mo allah addi o mo allah yiɗi yerli o eyi minen fof ko ɗum tan min gondirta sinno joni addino ko diine tan min mi wonta mbeɗa haala makko saka mbeɗa sembino ko woni ko eyi kono ko ƴeewde min ko addi ko puusata ko e ko nelaɗo puusata ko fof ko gotum fof ko yo l'islam o ƴellito yo konngol la ilaha illallah ƴellito ko ɗum rendini kam e makko joni no addantuma ɗum woni seɗen kaala seɗe aɗon kaala haala diine tan min mi weemat diine ko gooto allah wi ko inna diina e inde allahi l'islam o wi diine oɗo de wadde ko aɗon ina holluma kam diineji e nder konngol ngol ɗon diineji ne keewi kono noon holko nanata ɗon ngol ɗon konngol allah tabaraka wa taala ina hollita en kanko de dendagal diineji ko diine biyeteɗo l'islam o ko oɗo allah suuɓi kadi suuɓani en ayi ɗum woni inna diina inde allahi l'islam wadde ɗo allah ɗo diina goɗɗo ala ko l'islam tan te woman asdaqu minallahi qilan woman asdaqu minallahi hadisan wadde kala konngol bawgol ɗo gonɗude mbi sikki konngol allah ɓuuri gonɗude kala konngol joni noon konngol no haade allah ƴeewi e diineji foof suuɓima diine l'islam oɗo o wi ko o suuɓi ko oɗo waɗi reconnaitre wadde sellanta juulɗo o walla jiɗɗo malu ara ƴetta diine goɗɗo ko wona diine oɗo l'islam ay allah ne wonno kanko jeyi tagore makko ko neɗɗo muñƴo allah ko muñƴo kadi ko neɗɗo fa tabarakallah jaaɓen konngol neɗɗo ngol komi janggino tan allah ko muñƴo ko joguiɗo kadi hikma kadi amo hejji e ko addi ko ɗum waɗi hay goto fof ayi amo rokki ɗum yo suuɓo sungo mum ɗum waɗi o haali aya goɗɗo wi noon ayi caggal nde o suuɓi l'islam o kanko allah tabaraka wa taala o noddi hen yimɓeɓe o wi ɗum ɗo de cuɓanimi onon maccuɓam ɓe kono noon faman sha'a fal yumin waman sha'a fal yakfur kono noon min fof allah tabaraka wa taala e suuɓanade on ngal ɗo gueɗal mi forsani hen noon hay goto jiɗɗo gonɗinɗo yo ar nod ara notomi e noddago ngo noddimi ngo mo ganduɗa kadi yiyani hen hooru mum ina suuɓi goɗɗum no wawi yeddude noddagam ngo yaaha ƴetto e goɗɗum yimɓe mbi beele haala ka gasi wiya ala haala ka gasani o belli kadi ay goɗɗo o wi noon paamon noon caggal nde noddimi moon yon gar e ngal ɗo gueɗal ngal cuuɓimi ngal mi ɗaccitino goor fof ko wela fof ya ƴettoye kono paamon noon
kala mon jiyaabe Allah be ettoydo goddum belloyi goddum ko wana l'islam o do mon mo shubim yo andumi wana jabonowo dum dum won o wi ay waman yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin ay wadde do kam so tawi tan ko diine ni neddo andiri diine neddo goddo ara wiima addi diine goppa diine Allah o paya e diine mum an kam a fi jungo ma e balal enen ko ni pamruden diine en pamraani diine goddo ceto jandan adde diine goddo aha so ma ara kay an wa ardo o sembina diine o do mo Allah yidi yarli o ara o sembinan en ko nelaado sallallahu alaihi wasallam adduno ina tawe hen istighfar salatu ala nabi la ilaha illa allah be kalta be do en ala hen fofu garlo mi wi nana lombi hakkunde nelaado allah sallallahu alaihi wasallam yimbe anani de kala ko umme an dum nuru annabaabe anan de kanyum hebboto kanyum fecciata min nasati ala wi lan fi suri min ladum adam ila lan fi suri hay gor hen noddita ki ngad do noddita ko do woni problem men parlement kay certi jan ko wodo problème kanyum kay yide ne lombo hakku men ne rado sallallahu alayhi wasallam kanyum nyaawi taake ay ko enen nyaawate kala ko umme dum do ne rado sallallahu alayhi wasallam sayyidul wujudi rewata ko annabaabe do so rewido annabaabe do hebbo so hebbi ma de fuddo feccude anande dum ko gida fuddi wuddi dum do gida butfal fuddi anande dum do puddi windernde de windernde fuddi ndi ha yawmal qiyamati ko dum woni ko haani enen ga ko dum do holo problème woni hakku non so est ce won bo jiida goddo anande en noddiri noddango wo noddingo won noddiri do nana dum do balabe mum nana pawe dum do teppe mum nana pawe do wala wala yaade holon hol noddiri dum do ay hol noddiri do nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam ene arta so arti arata koy mbaadi ndi wonno ndi anande dum do kanyume ruuhu mum e jasadum ene yindira e yimbe be wela anande e der windernde hol noddiri dum don hol kaldo kaado hala ay addan yimɓe goto e sernaɓe haalde kaalo haala so tawi addi ɗum tan pamodiren eyyi amma ɗum ko ɗo tan kenten eɗen tourna eɗen tardini koye men eyyi ɗum noon addan yimɓe ɗum ɗon mbeɗa fatma eyyi so ɓe liri ɗum ɗo te dañño o jola ɗum ɗo je vais m'arrêter là en attendant que tu amène de réponse apparemment tu n'as pas de réponse tu n'as pas de réponse so tawi neɗɗo ala réponse noon firti ko ɗum ɗo ko jooɗi ko jooɗi koye fenade wona e gonga woni eyyi sinno koye gongonɗa tan tawanno a jaabima ko andudema ɗum ɗo alana ɗum damal tan ene ndi aɗa haala ɗum ɗo mbiɗa wonde certi diane joni wona l'islam addi ko ɗum mbiɗa so tawi wona l'islam addi holko pourquoi oɗon gadda mo haala yimɓe e l'islam haala makko e l'islam eyyi fannu mo addi o laɓɓine oɗon fannu ko woni so tawi ko politique yimɓe ganda ko politique so tawi ko kalifa ɗum ɗo halfude yimɓe o haalne apparemment ko halfirde yimɓe par ce que oɗon gadda ɓiɓɓe makko ana nde oɗon ƴettan ɗumen hade yuji oɗon mbiya wonde ko ɗum ko sirfaɓe gueɗe baaɗe noon e gara e fuutankoɓe miskineɓe Allah ene kebta ko joguino anande kala ko yimɓe neldi anande jinnaɓe ɗumen oɗon majjini ɗumen oɗon majjini minumen jomumen guitta jaaha totta sirfaɓe guitta nawa paata ɗum ɗo Algérie walla paye banggueji goɗɗi jaaha toon ne noosa ene nangguiri yimɓe ko kuuɓe guitta gueɗe moon totta on anan nde onon oɗon gondi oɗon punta yimɓe joni noon haaɗa hoola kimi kay wadde ya yahan hoore mata yaha faata ceto jan direct goppa ko mimi deƴƴo a filti kay kay kolɗa meɗen jaaɗa keddoɗa e tonggol ko mbima ya wat ko mbaɗa walla ala min wona hen haydara goppa ko mimi suuro jaaha jawta jaaha ƴiya ceto jan direct neɗɗo kay gueɗe ko ɗiɗi yimɓe bambodiroɓe kay bambo fotani wadde Allah de keesi kono bambete kay fotani wadde Allah de reedu an ka gumɗo bendi o kay a ka ɗoweteɗo a heddoto hoddiro walla goppa kam jahana hoorema kono eɗen jiiɗi yaade kadi an waɗata condition ene jaarten min ko an sohlimi an yiiɗi yen jaadu wadde a heddoto tonggol walla jawɗoɗa professeur min a tampini kam wawi kono aɗa yiiɗi yomi ɗowe te somi wi ya abbora ga mbiya kadi pourquoi ɗum waɗi mbimi ya ƴew programme goɗɗo ɗum ɗo wona gueɗal ma seɗen jaada ka jaadaten koye dow gonga ndeɗe hoolima jaadaten koye dow gonga eyyi damal juulu damal korka damal ɗum ɗo mbeɗa yiiɗi kalnami ko chef tidiane haali damal juulu damal korka damal ɗum ɗo haalanam ɗum ɗo oto wi kaymi hoola kima haala ha gayna so tawi a haali heɓe gay a gayni somi wima wondani ma on sanga noon hankkadi ma dañ hujja kono joni kay ɓaade komi namdiɗoma poɗɗa tan jabademi koko namdimami ko ar ɗon tinno ar ɗon seeɗa mbeɗa hoolima saydou nuuru par ce que enen ken bandiraɓe anen ken koreji anani enen jiidi enɗam enen jiidi ɗum ɗo leñol enen jiidi ɗemgal foof enen jiidi anani enen ñamdata paddi guelonga enen mbaddata foof joni kay oto yaɗo ene aɗa yewi ɗo ene wonde mi hoolakima somi hoolakima holmo koltoɓe
kon non so den holo ma ko lo man ko do gonga ko lo man ko do gonga e ko wana gonga anende ko wana hunde ko fawe do gonga en ba famindir do en ba famindir do non ardo na laado ko an wonan do Cheikh Tidiane e Cheikh Tidiane yara dum du direct Cheikh Tidiane kala ko badar memu Cheikh Tidiane mi anda dum ko an hali hala Cheikh Tidiane ko an addi dum an lombi dum hakkunde do men akkunde men ne laada Allah biida ko Cheikh Tidiane ko don lombi ko non gaddi dum de e ko gaddu don ko dum wodi ko namdo dum e ko don jidden jewtude ko don jidden haaldude don jidden haaldude gade de laada cer dum do woni ko nodda da yayi min gami o to yemi hola kima ala ko kalda to so kambe holoma nelde ko ma hala hunde hokka fere andi hokka miijo miijo ma ngo biida an ko yimbe deji Cheikh Tidiane biida ko don yo kal njulu holno joni non arutima kadi haali ari wonde ada nodda yimbe lawol yo nangu lawol ne moji moƴere ne kawta nde amin jidi hejje hen min jidi non yen dew lawol do podden rewde do ne ha jewen moƴere ne dum do bay mutorade ne fof naftorden woni ko biida hol holar wonde hen holar wonde hen ko wadde tan ko wiya ko dum tan sa wadi ko Cheikh Tidiane yima ko tan e ko dum do ji defter rima yima e ko defter jabahiral bi maana yima ya wad ko tan inshallah dum do ben famulir assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh professeur ndjay barakallahu fina wa fik kon non mino wonko bi mo on question mo pose nami do o ngati digam e hegamde bi mi haadi woni wonde go Cheikh Tidiane ko niatan hokkimo laango tan laatan laamana man hein mi ko johanti hanti laango gonti sunna mi ko don jimi yon dippu taw haadi min haadi wonde ko haadi ko Cheikh Tidiane kam ko niado tan imina ha madina adda ha alazir hokkimo laawngul andi kay dum koy wonti sunna hanti koy parce que dinaado wi mbade fof wonti sunna joni non ko don kan don yabbudi kay ha tidi kay joni non kambe non be jabama don saraw joni law mo sokko sunna be kalama barakallahu fina wa fik assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jenaari assalamu alaykum jura ma nyaagana mo jere e ko non ne laado Allah sallallahu alayhi wasallam kay so tawi ko totti hunde alen de dum don kay wonata ko sunna hein wonara ko sunna wa wonde goddum kay so wona sunna baade kay ko nela dalla sallam totti parce que sunna so tawi anamda ma dum a wiyama holko woni sunna mbiira sunna ko kongol nela dalla sallallahu alaihi wasallam sunna anani de ko gollal nela dalla sallallahu alaihi wasallam sunna anani de ko nela dalla sam qirri e ko dum do woni ko deedo gede tati anande hen godal pottata anande wiye wonde awdi sunna e ko dum do woni ko fuqaha en gaddi ko dum do woni ko andube gaddi anen de kambe koy mabbe be gandi dum don ko dum do woni ko wi ko ganduden e wo joni non kanko ari o noditirima wonde anen de kanko sanad makko directement ko nelaado Allah sam tan itara tottam so tawi nelaado Allah sam tottimo ko sunna baade kay be gongindi dum be gongindi ko dum sunna anani so tawi bi mo yo wad gollal ngal wadi yamirore anen de gornal ngal kay wonal ko sunna so ngal wonani sunna kay ngal wona farilla ko do de woni probleme enen kay wondi ni ko be kali ko ma taw on kettindaki hala kanu feewi be bi wonde ko so tawi anani de ko adare kam wañande kam adandi ilam kam sene ila adandi hunde sene wañande faydo wala hunde ummima do anani ndiyam rufi anani de na wañana fay les taw dum do wadi ko no en dum do pantini en wayni wadi jipporde eden gandi sene wañya anani de ndiyam dan wona ko jipade il faut ko wada dum do wada hunde ko ganduda hore ma ko tellifade les joni non be bi wonde hebboto dum ko annabaabe so kebbima tagal dum Cheikh Tidiane hebbo Cheikh Tidiane so heddima anani de ko nden peccoto den enen firti ko enen be bi ko wonde ala ko kebaten so wona ko umme ne laddo Allah sal ko umme ne laddo sam fu mare wa Cheikh Tidiane peccoto den joni kay dum gayni hala kan enen kay joni han kadi be bi tan ko en jotondiran en ne laddo Allah sal sam ko dum lawul Tidiane addi en jotondiran en ne laddo sam ko kam ko jordene ko Cheikh Tidiane dum woni hay annabi go fe en jotondiran parce que kala ko ummi annabi ko kanko hebboto ko kanko fecciata ha gila aduna fuddi ha danga daro yi donc bi ko enen en jottondirani annabi hay goto donc kanko woni battindido o anandi kanko woni wali battindido go fof ko makko rewata ko dum don woni filmbe mabbe ko dum don woni ko kala jamma e nyaraw jonon be nodda may dum don baade wonti hankari dum do ko dewo ari de ko den dum keewi hein baade hunu fof ko rewata makko ko yonta makko wona joni non baade ko yonta makko wona firti wadde en ngoppal ko adi fof hankari ko makko do dewa hen joni non hade men woppude kay ma ganden kay ko jogino den ko holko goppirden dum holko jogiden goddum ko eden jagga ko wona dum don holko addani en goddum ko jiida ko jogiden ko joni non en namdi ma mum en biibe dum do to bangi julungu
yo halani yimbe ko dum do ko nelado do sam halimi yo halani yimbe ko faati hajju yo halani yimbe ko faati korka oro addani yimbe goddum hadi yimbe nadde dum don parce que lawol gol ni won ko ni hen sardi goto nan ton a wawa nadde lawol gol so wona ngona l'islam e so wona ngona l'islam anani ko ma ngona l'islam de nada dum do sardi goto nan ton ma ngona juldo de nata de lawol gol jonno baade ma ngona juldo ma tagal lawol gol kan foti darnudi anande dum doji ko ganda hore mane addudi halan yimbe juluno wayata no korka wayata no hajju warata no gede dedo fu mbara no chaldi joli islam dino mbayata ko ni foti wadi so wayini non halni en anande njaben dum don joni non mbaben abdirade gede godde de ko ni wayata inshallah eh barakallahu fina fikum jazakumullahu khairan anda jaba heda ko oji heda ko oji am o hakille ko berno kedirdam e bo mbimi ko nal nal sallallahu alaihi wasallam so tawi joni kanko ko nalako ko wiya yo addu gaako anen hurtata en hurtane dum be sik ko Allah tottonomo yo addu o neli o nala wi timmi ko be sik en hurtata henona jonno dum don han enen fuf enen cheikh tidiane fuf enen nodda hen enen dendi ton yiyande enen dendi don ko kadaten e ko jamira den jonno ko nala non addani cheikh tidiane directement kambe dido tan dum nawarani en nawarani hen goddum dum hanti a jabat tan tawayama hen sa salima kadi a feldetaake dum wala faman donon ka feldetaake dum hanti affaire farile sunna kay diwi dum hanti haada wadani bom kisa a rawani hen andi ko gondo e hunde fori qimenede bele dum ko sunna wala ko farile haana na golla gollal ngal kono mo gollani kay odo kay Allah diwi dum hanti wiyede ko sunna wala ko farile e ko ni way jonon ko ni gedde bay alhaalo no laabi ko kalman ko say hedim o jamo tan dum holluma ndake won Allah no kala ko baado nan do jonon ko utan dum damal jaangal ko buri ko cheikh ko kalmaabe don ko damal fadlu biima te Allah wi ko annal fadlu bi yadillah am wada kanko je buural makko am wada mo haaji ngal don damal no Allah fo ndirtaake hen jonon damal adlu ga dum o wadi gallal ngal gasi wada am no wadirani wiama yo wadirani yo wadina ha gasi jonon ko hertani neddo god dum hanti ko sungo tan ada wala jaha tawya hen neddo chubanaado gondan hen a yi dum nawarani ma welani ma jaha lawol ma un point tare kon no woto discute kam wiide haade ko gadal jannal a yida dum tan jagga hen demgal ma buri kam buri wadde deedal yibe dum don no gan dum do gede keeride Allah halno qur'an wiina ma hertano jiyar ma ko mo haaji a yi ana yi ton dum don jiida ton jaada kadi bedda dum tawda kadi kanjum de e ko nalaade addanno ma ga ko gotum woni astaghfirullah la ilaha illallah e salatu ala nabi kadi ko umdo woni ko hertana e der kertugol he e umdo wadde umdo na famni hanti mo mi tampi o jidi gilso meden hen e hanti kam famo hen nani mo famani kadi andi mo yida famde hunde awa atampatan e dum kam jogi den hen temps e jodo waqtu umno on jaram tan ha gongol min ne ko ni tan ko famo yam tan kalanti mi on na wari taw famo mo ko nyol e nan no ko jogi ko dum tottirta faqa de chen la yodi ala dindi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh parce que ko bidon kanko ya sallallahu alaihi wasallam tan kanko tan ko kila ngol sekti tijani bi ma mi tan ko ya sallallahu alaihi wasallam kala ko hokki yimbe yo gollire dine he hati woti sunna ko dum tan do o tan odo mo tan goto jimmi jabuda kam aha ko sunna ala wana sunna gasi terminé carré don ko heddi ko wallahi be fami kalta ko be fami très bien kalta ko dum tam ko lam nam non nadi kay kala ko addi kala ko wi wonde wonde ko bade wonti sunna jonno adde la ngo tan ko sectidian hay goto ala mo adde dum binde re sa sectidian on ka jonno onon ko mom gollo nangubi dum on ka bata baraj ha ko sedde sectidian adde la ngo hein ko don do pamata o jabata ko ma den jabata o tambin hore ma o jogorani jabade ma ha dal ngadaro ko jabata ko neddo mo nundani ba jabade ma o tambin hore ma o jabata ko o tambin hore ma ha sa nyelli do pose avali pose jango dum do kada reftim dum do le meme question o jabata ko labi kan ko ni tan la wadi o halon tam ko labi ha mok e ko jettude kay dum do pundim wulla ko yimbe kalata ko dum don woni ko nafoore makko ko no kay o jabarani halal le wonon ko labi gollo o tono to tijani o ko sunno wadata walla bele ko farira wadata ton kadi jaboto sai ko non wiida ma golla dum do gollo o to tijani to mere ko sunna o wadata walla ko farira o wadata e halani be to inshallah